Laawol kisal ko laawol peewal. بسم الله الرحمن الرحيم. En fuɗɗorii janngugol simoore nden, innde Allah nden. Ko waɗi fuɗɗorɗen janngugol simoore nden innde Allah? Ko sabu ɗaɓɓirgol mo yo waɗan en barki e simoore nden, e yo wallu en timminen nde, ɓay en gaynantaa hoore men sinaa ko walli en. Arrahmaani. Awa, a jaaraama. Yaajuɗo yurmeende, Arrahiim, duumiiɗo yurmeende. Alhamdu, yettoore nden fow, lillaahi, wonanii Allah. Yaani mantoore nden e dow Allah ko sifa mo feppondiri e mum manteede, waɗi mo timmi tis. Neemaaji ko woni e addude e hoore meɗen kon, yaltude e suuɗiiɗi diinayankooji e adunayankooji, hay gooto waawataa anndude ko jelu. Idan, oɗo no fodde yetteede yettoore timmunde, hara huunde ɗuytaake e mayre. Alladi, on Allah, khalaqa as-samawati, taguɗo asamanuuji ɗin, wal arda, e leydi ndin, wa ja'ala az-zulumati, o waɗi niɓe ɗen, wan nuura, e ndaygu ngun. Ko ɗum waɗi o waɗi jemma e ñalorma. Summa, hooti, alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, bi rabbihim, ko joomi maɓɓe, ya'diluuna, ɓe fonnata. Ɓe sennday hakkunde Allah e reweteeɗi maɓɓe ɗin, ɓe wi'a ɓe nunɗi. Ɗum naa nunɗal non. Ɗoo ko selugol. Ko beccitagol goonga on. Sabu non ko Allah tun fodde e dewal. Huwalladi, ko Allah woni on, khalaqakum, taguɗo on, min tiinin, immorde e loope. Summa qadaa, hooti o ñaawi, ajalan, lajal ngal. Ben men Aadama ko e loope tagaa, yornaade ken. Allah waɗani en mudda ko woneten ɗo, ɗan ɗo ngurndan. Gooto kala no happanaa ko haawnde tuma wuurata. Hay huunde waawataa yilde ɗum. A woniraali docteurjo fii yo ɓeydo. A woniraali marɗo fii yo ɓeydo. A jinndiraali aduna yaaɗa leftaan fii yo ɓeydo. A ɓilloraali fii yo ɗuyto. A welsondiraali fii yo ɗuyto. Ko kala ngal gerduɗaa, ko happanoɗaa kon bee timma. Ko ɗum waɗi wi'ɗen fahin, sabu maayugol ko huunde wootere pet woni sabu maayugol. Ko timmugol lajal ngal. Maanaa ko lannugol balɗe ɗen. Si balɗe ɗen lannii, haray bee maayee onsay. Selluɗaa, nawnuɗaa, no wawɗaa woy alhaali onsay, maa bee maayaa. Amma si tawii lajal ngal timmaali, hay si ko honɗum de waɗu maa, heɓoto ko wi'ee, "E, a pew kono o laawii maa o soowaa maa, en tout cas, a heɓay elan." A alaa e mayde ɗon. Ko satti, hay avion yani, ɓe balɗe mum lannaali ɓen fof maayata. Kono ɓe tawi balɗe mum lannii ka avion ɗon ɓen, o anndi ɓen ɗon ko ɗon maayata. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala o waɗi ngal ɗon lajal. Wa ajalun, o waɗi kadi lajal musamman wi'aangal ngal, indahu, ka makko, ɗum ko ka fottoytee ton. Ɗoo ko laje ɗiɗi wona janteede. Mudda ko wuurataa kon, on ɗon ko mudda. E mudda si a maayii ko waaletee kon ka barzakh, ɗum kadi no waɗanaa lajal, ñande goo ngal ɗon kadi timmiray no neɗɗo ne maayde ni, nde ñande kon naa maayugol haray ko immitagol. Ko ngal ɗon wi'aa lajal ngal ka makko, ɗum ko yawmal qiyamati. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, ɗii ɗoo fof ko Allah waɗi. Summa, hooti, antum, onon, tamtaruuna, haa ɗon sikkitii wonde si Allah hippay, waaway immintingol mayɗo. Ɓee ɗoo shirkooɓe anii ɓe sikkitii. No Joomiraaɗo waɗiri nii fof, o tagi asamaanuuji ɗin, o tagi leydi ndin, o tagi ɗii ɗoo, waɗi niwre, waɗi ndaygu. O happani en laje, o ƴettuɗo en e loope, o tagi en ɗon, o sinci en ɗon, o waɗi ɗii ɗoo datiiji ɗiɗi non. Kono haani onon ɓee ɗoo shirkooɓe, hiɗon sikkitii wonde si Allah no waawi immintingol mayɓe ɓen. Wa huwa Allahu, kanko woni reweteeɗo on, fi samaawaati, ka samaawoji, wa fil ardi, e ka leydi. Ya'lamu, Allah no anndi, sirrakum, gunndooji mon ɗin, wa jahrakum, e ɗi feññinɗon ɗin. Wa ya'lamu, mo anndi, ma taksibuuna, kala ko wonɗon faggitaade. Wa ma ta'tihim, araali ɓe, min ayatin, immorde e maande, ko ɗum woni mu'jiza, min ayati rabbi, tawaaɗo aayeeji Joomi maɓɓe ɗen, illa kaanu, sinaa ɓe laato, anha, ga e aaya on, mu'ridiina, ko ɓe ɗuuriiɓe, ɓe wattantaa yila, ɓe haajataake. Neɗɗo si wonii haa O bonniri haqqille makko ɗen yiɗugol goɗɗum goo, jokka goɗɗum goo ko wonaa Allah subhanahu wa taala e Nulaaɗo makko on. Hara on say ko ɓooya holleede wiyata. Joomiraaɗo wi'i, "Faqad, ko goonga, kaddabu, ɓe fenni, bil haqqi, goonga on. Lamma jaa'ahum, nde goonga on ari e maɓɓe, fa sawfa, aray, ya'tihim, ara e maɓɓe, anba'u, khabaruuji, ma kanu, kon ko ɓe laati, bihi, e mum, yastahzi'una, hiɓe jalkita." Ɓe saboti, ɓe salike Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'ala e ko foddi ko reweede kanko tun. Ɓe fenni Nulaaɗo makko on alayhi salatu wassalam. Kono eɓe sabbo. Ko ko ɓe wona yewteede. Goo on, moftammaaji goo halkanooma. Kamɓe kadi ɓe habbo on halakuyee. Ɗiɗi on, woɓɓe halka tun rewna ɗon naada yiite. Woɓɓe kadi habbo yiite ngen no habbi ɓe ka barzakh, ka gaburu maɓɓe ɗo. Tammun ɗum, si tawi on tigi yiltitike haa tawi o murtu fees, ɗum ɗon hara mo habbi yiite lutteteenge e muuɗum, yo Allah dande murtugol ngol. Hay faggitagol zunuubu kadi l'islam, en torki Allah wawɗo jogiiɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala fo dandu en, ko dandaali en ko yo Allah yaafo en. Alam yaraw, ɓe yaali kam ko no foti, ko njelo ahlakna men halki min qablin ado maɓɓe, min qarnin, immol jamanuuji, siècle ji, siècle ji. Makkannahum, men newinaniino ɓen fil ardi, ka leydi ɗo, ma lam numakkin lakum, ko men newinanaali on. Men newinaniino woɓɓe maɓɓe, men elti hay henndu, tawi naa be avion tafe, ko henndu ɗum tigi aranta on tigi yetta mo naɓa ka o faalaa ton, haythu yasha'u. Enen newinanaaka ɗum. Wa arsalna, men immini assamaa on, alayhim, e hoore maɓɓe, midraaran, no hibba ndiyam. Wa ja'alna al anhaara, men waɗi canɗi ɗin, tajri, no ila, min tahtihim, senngo ley maɓɓe, wano Firawna en. Fa ahlaknahum, men halkiri ɓe, bi dhunubihim, sabu zunubaaji maɓɓe ɗin. Wa ansha'na, men welintini, men, yani ko ɗum men fuɗɗiti, ɗum wiyetee renaissance. Insha, ansha'na, men wattiti kadi, min ba'dihim, ɓaawo ɓen ɗon, qarnan akharin, gireele goo. Ɗum woni zamanuuji goo. Walaw nazzalna, hara men cippiniino, alayka, e dow maaɗa, kitaaban, deftere, fi qirtasin, e ɗeri. Falamasuhu, ɓe memiri ɗeri deftere nden, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. La qala alladhina, wiyayno ɓen, kafaru, yedduɓe, in hadha, ɗum ɗo wonaa, illa sihrun mubinun, so wonaa mbiɗayaagal laaɓungal. Ko ɗum waɗi shirkooɓe ɓen, ɓe jaɓataa ko wonɗaa ɓe addande kon. Ko laaɓi woo non, naa hujja ɓe woni e ɗaɓɓude. Ko wonde ko ɓe jaɓaali ma few. Wa qaalu, ɓe, lawlaa, ko ɗum haɗi, unzila, jippine, alayhi, e dow o, malakun, malaa'ika. Ɗum haɗi o arda e malaa'ikaajo immorɗo ka sama, mo no goongina mo ko addi kon e annabiyaagal. O way ko goonga makko goy, ko Allah neli mo, min haɗi ɗo tawa. Ɓe ko buy bewi. Walaw anzalna, hara men jippiniino, malakan, malaa'ika, la qudiya al amru, fiyaake on ñaaweteno, summa la yundaruna, hoto ɓe ɓoynantanooke. Hara malaa'ika jippike fii maɓɓe, ɗum haray no haala ɗiɗi alaa, ko halkugol ɓe. An ngurndan lannirii ɓe. Walaw ja'alnaahu, hara men waɗino Nulaaɗo malakan, malaa'ikaajo, la ja'alnaahu, men waɗayno mo rajulan, gorko. Si tawi tun men waɗino malaa'ikaajo, hara ko on nuletee yimɓe ɓen. Haray no men ittay mo e malaa'ikayaagal, men watta mo neɗɗankeyaagal, o wona gorko resoowo. Heɓa ko yimɓe ñentina e jombugol, ko ñentina e jiidagol, ko ñentina e ɓiɓɓe ɓen, ko ñentina e neɗɗankaaku ngun. Ko wiyetee affaire sociale on. Ana be o wona goɗɗo. Wala labasna alayhim, men ukkayno e maɓɓe, ko ɗum woni men ɓornayno ɓe, ma yalbisuna, ko yimɓe ɓen ɓorni kon, immorde e waɗaneede ko ɗum wiyetee farju, awra, tuuyo, e ko nandata e muɗum. Parce que bee on saa'i ɓe wonano goɗɗo wawɗo wa yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen ko siiwa. Wala labasna alayhim, men ɓornayno ɓe, ma yalbisuna, ko yimɓe ɓorni ɓe, ko ɗum men ɓornayno malaa'ika ɓen, kamɓe wonno men nulino goɗɗo e maɓɓe. Wala qad istuhzi'a, wallahi gonɗi jalkitaama, bi rusulin, nulaaɓe ɗuuɗuɓe, min qablika, ado maaɗa, muñño. Fa haaqa, jojji, billadina, ɓen sakhiru, jalaynooɓe, minhum, e heeferaaɓe ɓen, ma kanu, kon ko ɓe laatanoo, bihi, mo yastahzi'una, ɓe jalkita. Ko ɓe sabotaynoo kon arti e hoore maɓɓe. Qul, wi'u ɓe, siiru, yahee, fil ardi, ka leydi, summa nzuru, ndaaron, kayfa, kon no, kaana, laatori, aqibatul mukaddibiina, battane fennuɓe ɓen. Qul, wi'u ɓe, liman ma fi samawat, ko hombo jeyi ko woni ka asamanuuji kon, wal ardi, e ka leydi? Qul lillahi, yeeto ɓe ko Allah. Kataba, o winndi, ala nafsi, e dow wonki makko, arrahmata, yurmeende nden. Allah tabaraka wa ta'ala himo sifore wonki. Mais wonki makko wa wonki bani Adama. Laysa ka mislihi shay. Kono noon himo sifori hoore makko wonki. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Wastafaytuhu bi nafsi. Wastafaytuka bi nafsi. Idan, nafsu, damiru artuɗo e makko on, heno de, amma wi'ugol fan makko, wi'uɗen fan, En anndaa ko no défense nation, so wi'gol ɗum ɗo no moƴƴi. E Pular on, mi anndaa huunde wiyeteende fan e Pular. Ɗum ko ɗaɓɓugol ta'wil kalima on, hara ko ta'wilu ba'id, tawa huunde faamataako ton. Wano ko ɓe wiyata Arrahmani, hinnotooɗo faddotooɓe, ko ɓe wi'no ɗo kon, hinnotooɗo faddotooɓe, en faamaali ɗon hay huunde. Ko bee neɗɗo wowlana yimɓe ɓen ko ɓe faamata kon, ɓay Alqur'aana on nden ko ari ko fii en faamude, hara en ɓoylaali ko ɓoylaaki. La yajma'annakum, Joomiraaɗo, maa mi hawtitoy on, ila yawmil qiyamati, faade ka ñalaande darngal, la rayba fii, sikke alaa e ɗum. Alladina ɓen, khasiru, perdimɓe, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin, fahum, ɓen ɗon, la yu'minuna, ɓe gomɗintaa. Wa lahu, ko Joomiraaɗo jeyi, ma sakana, kon ko deeƴi, fil layli, jemma, wan nahaari, e ñalorma. Sina waaño, ɓen anndaa oo ɗoo ko wiyetee ma sakana fil layli. So a yahii waañugol, leereeji goo no ara ton, hay ɓaɓɓatoy ko yananta fayda no memminoo ka haa. Ko ɗum waɗi min haa hannde fayda ko nde wonta mi yahi waaño. Mi yaadi e woɓɓe, men jooɗii jemma, yahi haa telen 2 heures e goɗɗum seeɗa, 3 heures yonaali. Mi deƴƴiti, mi tawi hay huunde alaa memminaade fewndo ɗo. Kullum aatata, a nanta goɗɗum no doga, a nanta huunde no fow no deƴƴi lew. Min woodi ko faale tew tun addi kañum deƴƴintina ɗum ɗo, nani? Kam jippinoo nde ñande haa ɗo. So a yaltii jemma ƴawoyi ka buruure, ka buruuji, en tant que wano zéro e a yeeso ɗon seeɗa, tawa piiji non ŋoño ŋoñannaade. So ko e njani. Goɗɗum no aata, goɗɗum no kotto kotto, a nana piiwe buy no wowla. Mais si a wayi haa e tango, a taway koye fof deƴƴitii. Joomiraaɗo wi'i nden leere ɗon fewndo ɗon, kanko jeyi. Mo anndi ko ne marsude kon fewndo, hay fof fayda anndaa ko ne marsude, fof ɗaanike. Kanko tun anndi ko ne marsude e nder leere ɗon. Ko waɗi Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala hita en suuɗo mo en laawataako. Wa huwa samiu, kanko woni nanoowo on, al alimu, annduɗo on. Qul, wi'u ɓe, a ghayra Llaahi, ko goɗɗo goo mo hinaa Alla, attakhidu, mi jogitoto, waliyyan, ko fewja fii an, ko ardoo mi, ko tindinam mi ko mi waɗa. Mi acca ɗon, faatiri samaawaati, sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa huwa, kanko, yut'imu, mo ñammina, wala yut'amu, o ñammintaake. Qul, wi'u, inni, min, umirtu, mi yamiraama, an akuna, nde mi laato, awwala man aslama, adiiɗo jebbilaade e nder ɗee ɗoo mofte. Wala takunanna, wota on laato, minal mushrikiina, tawaaɗo e sirkooɓe ɓen. Joomiraaɗo wi'i, alɗo tawde wota on sirku, ko wota on tawde e sirkooɓe. Si goɗɗo sirkii, wota tawde e makko. Ɗoo ko woɗɗintingol ma sirku few. Yani, accugol de karta sirku koy. Wi'ugol ma, ay ɓe waɗooɓe huunde kaari, wota on wondu. Sikke alaa ɗon feƴƴiti wi'ugol wota waɗu ka. Wala takunanna minal mushrikiin. Ta tawe e maɓɓe fees. Sewtaama darngal le tawaama julɗo no tawa e maɓɓe, aray o hersi. Qul, wi'u ɓe, inni, min, akhaafu, miɗo huli, in asaytu, si mi yeddii, rabbi, jooma an, adaaba yawmin, lette ñalaande, adimin, mawnunde. Man yusrafu anhu, kala woncitaaɗo anngal naadeede yiite, ko ɗum woni o woncitaa ga e naatugol yiite ngen, yawma idin, nden ñande. An on, oɗo yiltee mo. Kala yiltaaɗo naadeede yiite nden ñande, faqad rahimahu, haray Alla yurmaama mo. Wa dhalika al fawzul mubin, ko geɓal ɓanngungal ngal non. Wa in yamsaska Allahu, si Alla meminii ma, bi durrin, lorra, fala kashifa lahu, ittoowo lorra on alaa, illa huwa, so wonaa Alla. So nawnine, so ɓilline, so yo joƴƴine, so naɓe, so paralysé, so jarribore sonjoowo ma, foti ko ɓeyngu, foti ko kawtaljo, foti ko jawdi, e Joomiraaɗo ko faalaa o watta. So meminii ma lorra, catégorie lorra kan no waawi wa'ude wo, ko nde o itti kadi. Hay gertiɗaa, marsataa. Ɓe ko ɗum, ay, woɓɓe no ñawndora ɗo, ko daggi ñawndora, ko armi nawnaaje. Sa Joomiraaɗo hoddiri oo ɗoo nawnay, ittude ka o fuɗɗi nde nawnaare ɗoo, haa ñande o maayi. Ɗum no fota, wa si Joomiraaɗo hoddiri ɗo, a ɓilloto haa maaya. Sa faalaa yahay, sa faalaa jotto. Woɓɓe nayi Angola no ɓilli ton haa ŋata mboddi. Woɓɓe nayi Amérique no ɓilli ton haa ŋati mboddi. Woɓɓe nayi Europe no ɓilli ton haa ŋati mboddi. Puisque na wi'ugol a yahi heɓiroyta. Ko so tawi no winndi a heɓay. Mais nde hiɗa heɓa ko nde yaaɗa nokkel kaari, yaha ton non heɓa. Amma si winndaama wonɗaa ɗo o yaaɗa a heɓata, alaa jonno ma heɓa. Ko hay mo mooɓi jawdi jonnu ma ndi bonni. Heɓotaako few. Alaa ittoo so wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Joomiraaɗo wi'i, "Wa in yamsaska bi khayrin," so meminii ma kadi moƴƴere. Tawi o faandanike ma moƴƴere. Njofolɗiɗaa wo, komolɗiɗaa wo, no waaɗaa wawde wo, welsindiɗaa wo, hatta jogoɗaa. Wa huwa, Allah, ala kulli shay'in, dow kala nde, qadirun, ko wawɗo. Wa huwa al-qahiru, ko Allah fof woni fooluɗo, kanko woni waawuɗo, fawqa ibadi, senngo dow jeyaa makko ɓen. Wa huwa al-qahir. Goo on, Allah no waawi fop. On ko goo. Ɗiɗi, fawqa ibadi, mo senngo dow jiyaaɓe makko ɓen. Ko ɗum waɗi wi'ugol Allah alaa telen. Wen ko an anndi ko wi'etee telen, enen ko annduɗen ko fawqa. Jiha ko an wowli. Allah ko yewti ko fawqa. Amma fawqa, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi kanko jeyi fawqa. Kanko woni ton. Ɗum non himo ton, himo waawi jiyaaɓe ɓen kadi ɗo waɗa ɓe ko faala. Wa huwal hakim, kanko woni ñeeñɗo on, al khabir, humpitiiɗo on. Qul, wi'ɓe, ayyu shay'in, ko honɗum e huunde, akbaru shahadatan, ɓuri mawnde seedeyaagal? Qulillah, wi'ɓe ko Allah, ko seedeyaagal Allah. Ɗum ɗon non fii Allah, kañum ɓuri mawnde seede. Haray si ɗen gollondirde ga, na en wi'u, a, en waɗi Allah seede. Seede mo ɗaɓɓiraɗen en waɗu on, ko si en noddii mo ara o aray. Faama moƴƴa, ko daway adlin, Joomiraaɗo wi'aali min Allahi, ko min, minkum. Ko Allah woni seede men, ɗum ɗon, haray ko darngal awa ñaawoyte awa. Sabu ko seedtotoo kanko ɗon, ka darngal ton golliroyte. Amma si tawii a addii goɗɗo goo seede ma yimɓe ɗiɗo, on ngal seedeyaagal ngol jaɓete ko wowluɗaa kon. Ko ɗum waɗi wi'ugol, yani, Joomiraaɗo kañum ɓuri mawnde seede. Kanko ɓuri mawnde seede o jippini Alqur'aan dow Nelaaɗo. Kanko ɓuri mawnde seede nuli Nulaaɗo on. Hay si goɗɗo goo seeditaaka, kanko ɓuri mawnde seede anndugol ko honno feƴƴiri aduna ɗo fii ko ñaawiroyee darngal. Amma huuwondiralji mon ɗin, haray o acciri on yo wonu seede hakkunde mon ton. Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'ala wi, qulillah, wi'ɓe ko Allahu shahidun, o seedike bayni hakkunde am wa baynakum e mooɗon, wonde ko mi Nulaaɗo, mi yottinii kadi. Wa uhiya, wahayinaama ilayya e an haadha al-Qur'aan, oo ɗoo Alqur'aan, li undhirakum bihi, fii yo mi hulɓinir on mo, wa man balagha, e kala mo hewtoyi aduna on. Onon ɓee ɓe mi wuuridi e mun ɗoo, e kala mo hewtoyi e muuɗum. Aray ko mi nulaa ko haa e makko, mi nuliraa Qur'aana, Qur'aan on kadi aray ko fii yo waaje mo. Ɗum woni aray no mo du'a janngude Qur'aan, annda ko woni nder ton, hula kambaaji wonɗi ton ɗin, weltora fodooje wonɗe ton ɗen, mais sa janngaande anndataa ɗum ɗon. Waɗi o inzaar no wi'a anndu ko nder ton. Ke leetar ɗo ko ñaaɗi wo, sa janngaali mo a jannganaaka mo nafataa ma fof. Haa ta annda ñaande wonde ton de. Tawi ɗee ɗoo aayeeje ko seede moolanaaɗo e neɗɗo kala wonɗo ka holle ɗon du'a janngude Alqur'aan, sabu non Qur'aana ko fii makko. A innakum, ene onon, la tashhaduna, tigi tigi on seeditoto, anna ma'a Allahi, no wonde Allah, ila alihatan, reweteeɗo, ukhra, goɗɗo goo. Onon seeditoto no wonde Allah ko rewetee goo, alaa wonaa kanko. Qul, wi'ɓe, la ashhadu, min mi seeditotaako. Qul, wi'ɓe, innama huwa, annde kanko Allah, ilahun wahidun, ko reweteeɗo gooto. Wa innani, no min, bari'un, ko mi dandiniiɗo, mimma tushrikuna, e morde ko shirkoton e mun kon. Alladina, ɓen, ataynahumul kitaaba, men okki deftere nden, ya'rifuna, ɓe anndiri Nulaaɗo on, kama ya'rifuna, no ɓe anndiri abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Alladina, ɓen, khasiru anfusahum, perdinɓe hoore mum, fahum la yu'minuna, ɓen gomɗintaa. Wa man azlamu, alaa fotɗo tooñude, mimman iftara, on fefindiiɗo, ala Allahi, hoore Allah, kadiban, fenaande. Daragol ɗo wi'a kañum wahyu jippike e muɗum, hara wahyu jippaaki e mum. Ma wi'a miɗo hoyɗi, tawa hoyɗaa, ɗum ko fenugol e hoore Allah non. Ma wi'a miɗo nawni, tawa nawnaa. Kala ko tawata ɗum ɗon ko kodduri e on mar woni e marsinde e hoore maaɗa, dammbugol ɗum e Allah, hara non hiɗa anndi ɗum alaa e maaɗa, ɗum ko yawagol Rabbul Izzati wal Jalal. Ko ɗum waɗi ɓe, sa wii ɗo ɗa hoyɗi ko a hoyɗaa, a naadoyte yiite, jooɗoɗaa ton en tant que a ittaali mbay mbay kowol fiɓuɗaa. Ɗum ko hadiise selluɗo non. Jooni non si hay ñaamuɗaa ɗo a harɗaa, jooɗiɗaa ka ɓutti ka yoori, hara ɓernde ma no welti a aanaa hay fof, si ɗa waawi fiɓude mbay mbay kowol, ena non si wonɗo e yiite. Deeƴaa ɓuttaa. Ala ne watta nen yiila subhanahu wa ta'ala o holli ɓee ɗo, ay hino anndi, ɓe sali tum. Wa man azlamu, alaa fotɗo tooñude, mimman iftara, to fefindiiɗo, ala Allah, kadiban, fenaande. Aw kaddaba, ma o fenni, bi ayati, aayeeji Allah ɗen. Sa wi'u ari e ma ko araali e ma, ko tanaa. Ko ari e Nelaaɗo kon, sa wi na goonga, ko tanaa. Ko ya jaɓu ko ari kon, wota jaɓu goɗɗum ngo ara. Li anna nabiyyin, li anna Rasul sallama khatama nabiyyin. Ta jaɓu huunde ara. Wota salo ko ari kon. Ko ɗum woni maana yo. Kala ko waɗɗaa ɗin ɗon ɗiɗi ara a tooñi, ɓuri tooñooɓe ɓen fow, ɓay ko wa man azlamu. Innahu, Allah, la yuflihu zalimuna, yiɗaa tooñooɓe, o malataa tooñooɓe ɓen. Wa yawma, ñande, nahshuru, men mooɓi ɓe, jami'an, ɓe fow. Thumma naqulu, hoto men wi'ana, lilladina, ɓe, ashraku, shirkaynooɓe. Ayna shurakaukum, honto kafidiiɓe mooɗon, alladina, ɓen, kuntum, ɓe laatonon, taz'umuna, eɗon aaƴo. E, ɓen kadi, ɓe gaynay dey, ɓen moƴƴinay ngesa, ɓen okkete ɓiɗɗo, ɓen dandoyte kala, honto ɓe? Thumma lam takun, hooti laatotaako, fitnatuhum, bone maɓɓe, yani nambara o hewtotaa ɓe, illa an qalu, sina saanga ɓe wi'i, Wallahi rabbina, men wondiri Allah jeyɗo men on, ma kunna mushrikin, menen men laatanoke shirkoɓe. E Allah annda ko shirkoɓe? Ko yedditete, ko sattete e hunnduko ka aduna ɗo. Mi wi'aali, mi waɗaali, ɗum ko ɗo gasata. Laakhara ñalaande nden hoore mum ko nde goonga, dhalika al yawmul haqq. Ɗum waɗi Joomiraaɗo wi'i, undur, ndaaru, kayfa, kono kadabu, ɓe woni e fenirde, ala anfusihim, dow wonkiiji maɓɓe. Ndaare no ɓe fenirta e hoore mum. Wa dalla anhum, majjiri ɓe, ma kanu yaftaruna, ko ɓe laatano fen. Ko ɓay ko ɓe fenayno kon, ɓe yi'aali ko ɗum ɓe woni e wowlirde ɗum ɗo. Majjiri ɓe. E ko ɓe hoolorno kon majjiri ɓe. En day si ko yo jooɓa watta ɗo e jiifa. Yaaɗa ka yaaɗa ton. Tawi a waalata ko sina ɗon. A ñaamata si wona ɗon, piyoy ma koye fof ko ɗon. Si ko goɗɗum sotta ko ɗon. A pii junngo a yi'aali. Annde waɗay on no. Ina fii hewtoyɓe darngal ɗo no hoolorno goɗɗo ɗaɓɓitoy ma ronki. Ma no hoolori goɗɗum ɗaɓɓita ronka, ronka yi'ude few. Eyno noon hoolorano Allah jeyɗo ton o. Wa minhum, e maɓɓe, man yastami'u ilayka, mo no heɗito ma. Woodi woɓɓe aray ka majlisi maaɗa ɓe heɗito ma. Wa ja'alna, men waɗi, ala qulubihim, ka ɓerɗe maɓɓe, akinnatan, sokooɗe, an yafqahu, fii ta ɓe faamu ko ɓe woni e heɗaade kon. Wa fi adani, men waɗi ka noppi maɓɓe, waqran, pahu. Wa in yaraw, hay si ɓe yii, kulla ayatin, aya wo aya, ko ɗum woni aayeeje ɗen fop, la yu'minu biha, ɓe gomɗintaa ɗe few. Waɗi ɓe arii heɗagol, kono ɓe arii ɓe soki. Ɓernde nden alaa ka naatira hay huunde, yaani kala aalaaji, kala élément wallaynooɗo haa ko wowletee kon hewta nder ɓerɗe ɗen, ɗi fof men baarii ɗi. Hatta idha ja'uka, ko non ɓe wuurita haa si ɓe arii ma, yujadilunaka, ɓe wenje, ɓe yeddondira e maaɗa. Ɓe faamaali huunde ko wi'ɗaa, ɓe darto ma kadi. Yaqulu alladhina, no wi'a ɓen, kafaru, yedduɓe, in hadha, ko Muhammadu wolta ko wonaali, illa asatirul awwalina, sinaa tinde aranɓe. Wa hum, kamɓe, yanhawna anhu wa yan'awna anhu. Hiɓe haɗana Nelaaɗo, hiɓe kadi woɗɗintina yimɓe ɓen jokkugol Nelaaɗo. Yanhawna anhu. Tawi pellet Abu Talib en, yimɓe ɗuuɗuɓe e siɓɓe Nelaaɗo ɓen, tawi no defandiri mo enɗan ɗan. Ɗum no waɗi ɓe defanday mo. Ɓe jaɓataa goɗɗo waɗa ɓe ko boni. Si goɗɗo galle waɗiino mo ko boni, o fillotonoo ko ɗum. Ko ɗum waɗi ɓe hula, hari ɓe hula, ɓay leñol Nelaaɗo ngol no tiiɗno suudu ndun. Mais wa yan'awna an, kala arɗo e jokka mo, o ko paykun nii. Naa goonga wonde. Ɓe dartoo mo ka daawa, ɓe jingana mo ka ɓanndu. Tawi ɗo alay. Ko ɗuuɗi e yimɓe ɓen ko nii wayi. Alay wallete ka ɓanndu maaɗa, si ko sago mum huunde heɓataa ma. Kono wallataa ma ka diina maaɗa, kan ɗon hay boni, haray kamɓe ɓe yi'aa ella woo, hay si diina on boni. No hawni. Subhanahu wa ta'ala wi, wa hum, kamɓe, yanhawna anhu, ɓe haɗa gaa e makko, wa yan'awna anhu, ɓe pottitoo mo. Ko ɗum woni ɓe raɗoo. Wa in yuhlikuna, ɓe alaa e halkude, illa anfusahum, sinaa wonkiiji maɓɓe, wa ma yash'urun, kono ɓe alaa anndude. Maa ɗum yanhawna an, ɓe haɗa gaa e makko, maanaa ɗon hara ko pottingol yimɓe ɓen e jokkugol mo, yanhawna on. Wal istimaa ila, e heɗitagol mo. Ɓe pottina yimɓe ɓen, hita ɓe ar ɓe heɗoo, wota ɓe ar ɓe nana, ɓe pottina yimɓe ɓen, yanhawna. Ɗin men mun aw, wa yan'awna anhu, ta kamɓe tigi kadi non hiɓe pottitoo mo. Ɓee ɗoo kadi ko wajhu goo. Oo ɗoo kadi non no feewi. Yanhawna, hiɓe haɗa yimɓe ɓen, anhu, heɗagol Nelaaɗo e jokkugol mo. Wa yan'awna, hiɓe pottitoo Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yan'awna, ɓe pottitoo anhu gaa e Nelaaɗo on. Wa in yuhlikuna, ɓe alaa halkude, illa anfusahum, sinaa wonkiiji maɓɓe, wa ma yash'uruna, ɓe so anndude. Walaw tara, sinno a yi'i, idh wuqifu, ñande ɓe darnaa, ala nnaari, e hoore yiite ngen. Fa qaalu, e yaa laytana, e jalla amen, e bone amen. Yaa laytana, haananiino men, afa an nuraddu, men rutte, men natte aduna. Wala nukaddiba, men fennoyta, bi ayati rabbina, aayeeje Joomi amen ɗen. Wa nakuna, men laato, minal mu'minin, jeyaaɓe e gomɗinɓe ɓen. Jakka yo, si ɓe hewtitii aduna ɗo hannde, haray ko ɓe falta ko tan mo ɓe golla e muuɗum. Bal ko woni goonga, bada lahum, feeñanii ɓe. Ma kaanu, ko ɓe laatinoo kon fof, yukhfuna, ɓe suuɗayno, min qablu, ko adii. Denndaningal ko ɓe suuɗayno, yaltiranii ɓe. Walaw ruddu, hay si ɓe artiraama e aduna, la aadu, ɓe yiltitoto, lima nuhu anhu, ko ɓe haɗaa e mum kon. Hatta ɓe waɗa kadi ko harmi. Wa innahum, no ɓe, la kadibuna, wallahi ko fenooɓe. Ɓayde yiɗooɓe no sokkaade ɗo kasooji moolanaaɗi fii bonnere. Mais si ɓe yaltii ka kaso kadi, yaa seytaane cuɗana ɓe, ɓe yaa kadi ɓe bonna nden bonnere. Ɓe hootita kadi ka kaso ka ɓe deesinoo, ɓe filtataako hannde kadi ɗon. Bani Adama, jom woo hara imo yeɗaa tigi tigi on. Wa qaalu, ɓe wi'i, haani ko shirkooɓe yedduɓe darngal ɓen. In hiya, ɗan ɗon ngurndan wonaali, illa hayatuna dunya, sinaa ngurndan amen aduna. Wa ma nahnu, men wonaali, bi mab'uthina, immintinteeɓe. Walaw tara, ñande yi'uɗaa, idh wuqifu, nde ɓe darnaa, ala rabbihim, yeeso Joomi maɓɓe. Ñande ɓe darnoyaa yeeso Joomi maɓɓe. Qaala, Joomiraaɗo wi'a ɓe, alaysa hadha bil haqq? E immitagol wonaali goonga? Qaalu, ɓe, bala, wa rabbina. Men wondirii jeyɗo men on wonii goonga. Qaala, Joomiraaɗo wi'a ɓe, fadhuqul adhaba, meeɗee lette ɗen, bima kuntum, sabu ko laatinoɗon kon, takfuruna, eɗon yedda. Qad, ko goonga, khasira, perdi, alladhina, ɓen, kadhabu, fennuɓe, bi liqa'illahi, hawroygol e Allah. Hatta idha ja'athum as-sa'atu, haa darngal ngal ari ɓe, baghtatan, e juhal. Qaalu, ɓe wi'a, ya hasratna, e ninse amen, ala ma farratna, e dow ko men welsinno, fiha, e ngal ɗoo darngal, men wattanaali yila jaka ñande goo men maaya. Ñande mayɗaa o darngal ko maa kon darike. Ko ɗum waɗi neɗɗo ɓaa anndaa si ko tension maa on tigi maaɓete, maa ko honɗum. Ɗa haani wattande yila a julɗo. Wa hum, ɓee ɗoo, yahmiluuna, ɓe rondoyto, awzaarahum, dolle maɓɓe ɗen, ala zuhuurihim, ɓe rondora ɓaawo maɓɓe ngon. Ko ɗum waɗi ɓe wakkoyto dolle zunuubu maɓɓe on. Alaa, wattane yila, saa'a, bonii, ma yaziruuna, ko ɓe rondoyto. Wa mal hayaatu dunya, ngurndan aduna ɗan wonaali, illa la'ibun, so wonaa fijiraare, wa lahwun, e mbeleeɗe. Wa lad daarul aakhiratu, wallahi ko galle laakara ɗen, khayrun, moƴƴani, lilladina, ɓen, yattaquuna, reenotooɓe Allah. Afala ta'qiluuna, wattantaa haqqille, gollita haqqille mon ɗen. Qad, ko goonga, na'lamu, meɗen anndi, innahu, ko woni fii, la yahzunuka, no sunine, alladhi, ngol konngol, yaquluuna, ngol ɓe woni e wowlude, wi'ugol an hina a nelaaɗo, ko wonɗaa e mun kon na goonga, ngol no mette, no sunine. Fa innahum, ɓe, la yukadhibuunaka, ɓe alaa ma e fennude. Walakinna zalimina, kono tun tooñooɓe ɓen, bi ayati llahi, ko aayeeje Allah ɗen, yajhaduuna, ɓe woni ɓe salaade. An Muhammad, ɗa wela ɓe, si ɓe hooli ma kadi. Ko mettata ɓe woo ko ko adduɗaa kon. Ko ɗum pet waddi o. Walaqad kuddiba, wallahi gonɗi fennaama. Walaqad kuddibat, wallahi gonɗi fennanooma. Rusulun, nulaaɓe ɗuuɗuɓe, min qablika, adama. Fa sabaru, ɓe muññi, ala ma kuddibu, e dow ko ɓe wona fenneede kon. Wa udu, ɓe lorra, hatta atahum, haa ari ɓe, nasruna, ballal amen ngal. Wala mubaddila, wattito wala, li kalimatillahi, konnguɗi Allah ɗin. Walaqad jaaka, wallahi gonɗi ariima, min naba'il mursalina, immorde e khabaaru nulaaɓe ɓen. Ɓen qissanike ma nulaaɓe ɓen, ko on to ɓe rewdi e yimɓe maɓɓe ɓen. Hiɗa anndi fii muɗum, muñño. Wa in kaana, si laatike non, kabura alayka, no mawni e ma, i'raaduhum, ko ɓe wonma ɗuuraade kon. Fa in istata'ta, sa taaganaama, an tabghiya, nde ɗaɓɓata, nafaqan, yolde, fil ardi, ka leydi, aw sullaman, ma ɓargal, fis samaa'i, ka asamaanu, fa ta'tiyahum, addanaa ɓe, bi ayatin, aayeeji ko ɓe lanndoto ma ko, ngon woni aaya on. Aray waɗu ɗum. Ɗum wiyata ko mettingol, kono ko muññintingol Nelaaɗo seeɗa, keerana mo kadi. Wallahi, ɓe ɓaynaaɓe jaɓay. Hay sa yanngaali hoore maaɗa. Walaw sha Allah, sallana mo wino, la jama'ahum, o mooɓayno ɓe fop, alal huda, dow peewal ngal. Fala takunanna, wota laata, minal jahilina, tawaaɗo e majjuɓe ɓen. Innama yastajibu alladina, anndu ko noototoo ɓen. Innama yastajib, anndu ko noototoo noddaandu ndun, alladina, ko ɓe, yasma'una, nanayɓe. Ko ɓe tawi noppi mun ɗin bonaali. Wal mawta, mayɓe ɓen. Yab'athuhumullah, Allah immintinay ɓe ɗo. Summa ilayhi, hooti ka makko, yurja'una, ɓe ruttoto. Ko ɗum woni neɗɗo so alaa tawhid, haray ko mayɗo non, hay so mo ñaamude haako. En yi'ay ɗum e suratul, e ngol nde simoɗo tigi suratul An'am. Wa ma min dabbatin, alaa e mumunte. Wa qaalu, ɓe wi, wal mawta, mayɓe, yab'athuhumullah, Allah immintinay ɓe, summa hooti ilayhi, ka Allah, yurja'una, ɓe ruttoto. Wa qaalu, ɓe wi, lawla, ko no waɗi, nuzzila, jippina, alayhi, dow o, ayatun, aya, min rabbi, immorɗo ka Joomi makko. Qul, wi ɓe, inna Allaha, tabiti Allah, qadirul, mo hattani, ala an yunazzila, dow jippinta, ayatan, aya. Walakinna, kono non, aktharahum, ko ɓuri heewde ɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa. En yi'aali hannde lanndiiɗo aya, aya on ari, yimɓe ɓen goniri sabu ari. Eɗen anndi mi Annabi Salihu e maako nan tawi non. Aray tun ɓe ɓeyda salaade. On saa'i non ɓe halketa, ɓe habbatetaake hannde kadi. Ɓay non ɓee ɗoo no woodi hara ko keefeero kono mo saawi julɗo. Ko ɗum wanno tawi Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no tertaade lannde maɓɓe ɗen, gollira koddiriyee muɗum on. Wa ma min dabbati, alaa e mumunte, fil ardi, ka leydi. Wala ta'irin, wonaa wiirooru, yatiiru, ndu no wiirira, bi janahihi, gabitanji mun ɗin. Illa umamun, sinaa no waɗi leƴƴi, amsalukum, wano mooɗon. No mari musidde, musidde kañum kadi wano mooɗon. Ko ngootu. Ma farratna, min welsindaaki, fil kitaabi, ka deftere, min shay, fus. Deftere nde ɗo woɓɓe wi ko lawhil mahfud ɗo woni kitaab. Ay ko Qur'aan on tigi. Summa ila rabbihim, hooti ka Joomi maɓɓe, yuhsharuna, ɓe mooɓoyte. Walladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeji amen ɗen, summun, ko ɓe faaɗuɓe, bukmun, ko ɓe mbuɓuɗuɓe, fi zulumaati, ɓe nder niɓe ɗen. Man yasha illahu, kala mo Allah muuyi, yudlilhu, o majjina mo, man yasha, kala mo muuyi, yaj'alhu, o waɗa mo, ala siratin, e hoore laawol, mustaqimin, feewngol. Yo Allah dandu en majjere, waɗa en e hoore peewal. En torike mo yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en e hoore peewal. Qul, wi'e ɓe, ara'ayta, hollee lan, in ataakum, si ari on, adaabullahi, lette Allah ɗen, aw atatkumu saa'atu, maa darngal ngal ari e mooɗon, a gayrallahi, ko goɗɗo goo mo hinaa Allah, tad'uuna, noddoton, in kuntum saadiqiina, si ko on goonguɓe? Si on laatike hiɗon goongi, est-ce que on nodday goɗɗo accon ɗon Allah? Bal, ko woni goonga, iyyaahu, ko Allah tun, tad'uuna, noddoton on tuma. Fa yakshifu, o itta, ma tad'uuna ilayhi, ko noddirɗon mo kon, in shaa'a, si o yiɗi. Wa tansawna, yejjiton, ma tushrikuuna, kala ko kafiɗon mo e muuɗum. Wa laqad arsalnaa, Allah gondi men nuli, ilaa umamin, faade moftammaaji, min qablika, ado maaɗa. Fa akhadnaahum, men nanngiri ɓen ɓe men nuli e mum, bil ba'saa'i, satteendeeji, wad darraa'i, e lorraaji, la'allahum, wonno jo ɓee ɗoo ɓe men nanngiri satteende e lorra, yatadarra'uuna, ɓe yankinoto. Wonde satteende no heɓa yimɓe fii yo ɓe tuubu. Kono ake hannde bewre ko woodi, ɓurɗo satteede o ɓuri kadi ɓurata ɓeydude bewre. Falawlaa, ko honɗum hanno, id jaa'ahum, nde arno maɓɓe, ba'sunaa, nanngal amen ngal, tadarra'u, ɓe yankino, walaakin, kono, qasat, yoori, quluubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa zayyana lahum shaytaanu, seytaane cuɗani ɓe, maa kaanu ya'maluuna, ko ɓe laatano ɓe golla kon, ɓe sansaali, ɓe yiilaaki. Walammaa nasuu, nde ɓe yejjitino, maa dhukkiru bihi, ko ɓe waajoraa kon, fatahnaa alayhim, men udditi e hoore maɓɓe, abwaaba kulli shay'in, dambuɗe moƴƴere nden fof, hattaa idaa farihu, haa ɓe weltori, bimaa uutuu, ko ɓe okkaa kon. Akhadnaahum, men nanngiri ɓe, baghtatan, e juhal, fa idaa hum, e jaka yo kamɓe, mublisuuna, ko ɓe taƴiiɓe. Fa quti'a, taƴaa, daabirat, ko ɗum woni ɓaawo, alqawmi, yimɓe, alladina ɓen, zalamu, tooñuɓe, ɓaawo maɓɓe ngon helaa, doole maɓɓe ɗen jaɓitaa. Walhamdulillahi, yettoore nden tabitanii Allahu Rabbil Aalamiina, jeyɗo tagooreeji ɗin. Summa hewte, ara'aytum, hollee lan, in akhadha Allahu, si Allah ƴettitii, sam'akum, noppi mon ɗin, tawi on nanataa, wa absaarakum, e giiɗe mon ɗen, tawi on yi'ataa, wa khatama ala qulubikum, fermi ɓerɗe ɗen, tawi on faamataa. Man ilahun, ko reweteeɗo hombo, gayrullahi, mo hinaa Allah, ya'tikum bi, addanoyta on ɗii ɗoo? Ko Ubal, ko Laata, ko Uzza, ko Manata, ko Wadda, ko Ya'uusa, Yaguusa, Ya'uuqa, Nasra, ɗum fof addataa e huunde. Ko hayre, ko leggal, ko caangol, ko ñalaande, ɗum fof addataa e huunde. Bee si ko Allah kadi haray artiri. Unzur, ndaaru dey, kayfa, ko honno, nusarriful aayaat, men yiltindirta ɗee aayeeje, men wowlira ɗoo, men yiltira, men wowlitira ɗoo. Summa hooti hum ɓe yasdifuuna, hiɓe faloo ɗe, hiɓe sakkoo ɗe, ɓe faalaaka ɗe faamu, hinaa fii ɗe golliree. Qul, wi'e ɓe, ara'aytakum, hollee lan, in ataakum, si ari on, adaabullaahi, lette Allah ɗen, baghtatan, e juhan, e juha ɗe juhii on, aw jahratan, maa ɗe ari e kene, hara ɗe juhaali, ɗe arda doy doy haa ɗe hewta on. Ɓay ɗen yiide hannde, wonde no arda e juhal, lette ari, oya tuma jarrabuyee njano e nder Indonesia, tawetee bannde Aceh ɗo. On ari ɓe ɗon kadi tawi feetooji no woodi, ɓe weltii no fubbee, no waɗee piiji boy. Kono ɓaa ɗum no yaltiti, tawi na ɗum ɓe taƴinno, wonaa ɗum, sinaa ɗum ɓe yaataano toon. Wonde kadi ara e kene pet tan, ɓay wonde henndu no immoo ɗoo ka woɗɗi. Ɓe wi'a ali, ndu ara haa ndu taaɓe, ndu waɗa dégâts feƴƴa. Wonde koye juhal, wonde koye kene pet tan. Si ɗum ɗo waɗi, hal yuhlaku, ene halkoto, illal qawmu zalimuuna, sinaa ɓe tooñooɓe ɓen. Wa ma nursilul mursalina, men nuliraali nulaaɓe ɓen, illa mubashirina, sona weltinooɓe, mundirina, e jertinooɓe, ko ɗum hulɓinooɓe. Faman amana, kala gonɗo, wa aslaha, moƴƴini, fala khawfun alayhim, kulol alaa e hoore ɓen ɗo, wala hum yahzanuna, ɓe wonaali suninoyteeɓe. Walladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeji amen ɗen, yamassuhumul adabu, lette ɗen memay ɓe, bima kanu, sabu ko laati kon, yafsuquna, ɓe ɓooro e diina kam. Qul, ɓe, la aqulu lakum, mi wi'aali on, indi, no e juuɗe an ɗo, khazainullahi, saabiiji Allah ɗen. Wala a'lamul ghayba, mi wi'aali no ka an ɗo anndugol ganndal wirningal ngal, mi anndaa ko wirnii kon. Wala aqulu lakum, mi wi'ataako on, inni malakun, wonde min ko mi malaykaakeejo. In attabi'u, wonaali ko mi jokki, illa ma yuha ilayya, sinaa ko wahinaa e an kon. Nelaaɗo ko wahinaa e makko on jokki, an julɗo ko ɗum duwaɗaa jokkude. Qul, wi'e ɓe, hal yastawil a'ma, ene bunɗo no fota, wal basir, e yi'oowo? Bunɗo e yi'oowo hiɓe fota? Afala tafakkaruna, on miijitotaako? Wa anzir bihi, hulɓinir nde Alqur'aanaare ɗo, alladina, ɓen, yakhafuna, ɓe no hula, an yuhsharu, nde ɓe mooɓoyta, ila rabbihim, ka Joomi maɓɓe, laysa lahum, tawa alanaa ɓe, min dunihi, gaanin Allah, waliyyun, giɗo, wala shafi'un, wonaa tefoowo, la'allahum, wonno jo kamɓe, yattaquna, ɓe reenoto e tikkere Allah nden. Wala tatrudi alladina, wota a raɗo ɓen, yad'una, torotooɓe, rewayɓe, rabbahum, Joomum, bil ghadawati, bimbi, wal ashi, e kiikiiɗe, yuriduna, ɓe faandi, wajhahu, fii Allah, ko ɓe woni waɗde kon ko wajhallahi, na ɗaɓɓere intérêt aduna fus. Wota a raɗo ɓee ɗoo, ko ɓe woni miskinooɓe o. Ma alayka, fawaaki ma, min hisabin, hasbugol ɓe, min shay'in, fus. Wa ma min hisabika, hasbugol ma kadi fawaaki, alayhim, e hoore maɓɓe, min shay'in, huunde. A hasbataa ɓe, ɓe hasbataa ma. Fatatrudahum, sakko raɗoɗaa ɓe. Fatakuna, laatoɗaa, min azzalimina, tawaaɗo e tooñuɓe ɓen. Wota waɗ ɗum wano Quraysh umma e ɗaɓɓirde non, yo a raɗo miskinooɓe ɓen, heɓa no ɓe jokkire, salo. Wa kadhalika, ko non, fatanna, men jarribori, ba'dahum, woɓɓe men ɓe, bi ba'din, ɓeya. Woɓɓe e yimɓe ɓen ko jarrabuyee wonande woɓɓe, ko ɗum waɗi woɓɓe. Jarrabuyee no waawi wonde moƴƴere, no waawi wonde bone. No waawi ɗo tawa ɗa ɓoyli, Allah jarribore neɗɗo feewuɗo, wondon feewa. Ɗum ko jarrabuyee moƴƴo on non. Mo waawa ma kadi tawa ɗa feewuno, o jarribore wondiɗɗo bonɗo. Yaa haa bona few. Yiiloɗa sansa total a sikkata ko an. Yo Allah dandu en ɗum. On ko jarrabuyee bonɗo. La yaqulu, wa kadhalika, non fatanna, men jarribori, ba'dahum, woɓɓe ɓe, li ba'din, e ɓeya. Li yaqulu, fii yo ɓe wi'u, a ha'ula'i, ko ɓee ɗoo non, manna Allahu alayhim, Allah neemini e dow muɗum, min baynina, hakkunde meɗen. Ko ɓee ɗoo non wi'etee ko moƴƴuɓe ɓen. Ɓe ndaari miskinooɓe, ɓe jalkita. Alaysa Allahu, Joomiraaɗo laataaki, bi a'lama, kanko ɓuri anndude, bi shakirina, jarnooɓe mo ɓen. Wa idha ja'aka alladhina, si arii ma ɓen, yu'minuna, ɓe no gomɗina, bi ayatina, aayeeji amen ɗen, faqul salamun alaykum, ɓe salamun alaykum. Yani assalamu alaykum, salmin ɓe. Kataba rabbukum, Joomi mooɗon winndi, ala nafsi, dow wonki makkin, arrahmata, yurmeende nden. Anna, wonde ko woni fii man amila, kala golluɗo, minkum, e mon, su'an, bone, bi jahalatin, tawa ko ɓay o anndaa o waɗiri bone on. Summa taaba, hooti o jeeji, ko ɗum woni tuubi, min ba'dihi, ɓaawo nde waɗi bone on, anndi ko bone. Wa aslaha, moƴƴintini ko bonni kon. Fa annahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo mo, rahimun, yurmeteeɗo. Wa kadhalika, ko non, nufassilul ayati, men ɓannginirta aayeeje ɗen. Wa litastabina, fii yo laaɓu, sabilul mujrimina, laawi bandiiji ɗin, laawol bandiiji ɗin, ko honngol bandiiji ɗin jokki no trompira aduna on, fii yo ngol laawol ɓanngu. Ko ɗum waɗi hannde kala faalaaɗo anndude bandiiɓe ɓe wuuriduɗen hannde ɓen, ko laawi honɗi, ko méthode hombo ɓe jokki fii murtingol en, bonna leyɗe julɓe ɓen. Deftere no woodi no wi'ee Madhahibu Fikriya fil Mizan, ko winndi nde ko Docteur Ala Bakr. Kono noon fewndo mi anndaa ka nde wiyetee Conakry ɗo ni, kono inchallah nde aray. Haray ɗon deftere ɗe mo hippanay hoore muɗum, haray ɗum ɗon no moƴƴi ka o jannga nde. Mo hippatana hoore muɗum, haray nde fuɗɗa ka juulirde ka wonɗon, wonɗen ɗo. Kala ari aseweere, tawi jama on yeddi watti ala bimbi no moƴƴi. Tawi ɓe tabinni ka asewe, asewe 8 heures, 9 heures, tawi nde janngeede ɗo ɗen. Tawi janngaama fii orientalisme on, janngaama fii missionnaire ɓe ɓen, miɗo tanƴini no janngeede fii laïcité on. Kono kala laawi bonɗi ɗi ɓe wallini fii ko trompira mondu on. Haray fewndiɗi ɗo ni on karamokoojo no wakkili waɗe deftere nden. Qul, wi'u ɓe, inni min nuhiitu, mi haɗaama, an a'buda, nde rewata, alladina, ɓen, tad'una, ɓe noddoton ɓe rewon, min dunillahi, gaanin Allah. Qul, wi'u ɓe, la attabi'u, mi jokkata, ahwa'akum, beleeɗe mon ɗen. Qad dalaltu, si mi jokki beleeɗe mon ɗen, tawi mi majji idan on tuma. Wa ma ana, tawi mi wonaali, minal muhtadina, tawaaɗo e feewuɓe ɓen. Qul, wi'u ɓe, inni min ala bayyinatin, miɗo hoore ko laaɓi, min rabbi, modde ka Joomi am. Jokkuɗo Qur'aana e Sunna on ɗaɓɓata nokku goo ko jokka. E moodi, jokkuɗo Qur'aana e Sunna, ala bayyina. Nelaaɗo maaki, taraktum ala mahajjatin bayda, layluha ka nahariha, la yazigu anha illa halik. No laaɓi pos. Wa kadhabtum bihi, on fenni ɗum. On wallini ɗum ka junngo haaɗi. Ma indi, alaa e juuɗe am, ma tasta'jiluna bihi, ko hawjirton kon. Ko lanndiɗon mi waɗan on kon, lettugol on, halkugol on, min naa min jogii ɗum. Ya naa sanamu jokki, sakko mi yaltina ɗo korteeru mi fiɗa on. Naa nano yeendu mi jogii, sakko mi yaltina ɗum mi sappina on. Naa mi banndi. Wi'ugol awa si ko a nulaaɗo, awa men salike jooni, waɗu men ko, non, ɗum ko haaju mon ton. Ɗum no hakkunde mon e Allah, ko fawi mi wo ko yottingol. A jaɓii ma a jaɓaali, neluɗo ɗan on, ko an e on ɗon mari ko yewtida fii ɗum ɗon. Amma min ko mi mari ko mi yewtide ko, est-ce que mi yottini e mon ka mi yottinaali? Allahu tabaraka wa taala, inil hukmu, ñaawol nde wonaali, illa lillahi, sona wonande Allahu, ko Allah ñaawata. Yaqussul haqqa, Allah no qissa goonga on, wa huwa Allah khayrul fasilina, ko denndaningal ñaawayɓe, gaynito ñaawoore nde lanna, nde laaɓa, ko Allah ɓuri moƴƴude laɓɓinooɓe ñaawooje. Qul, wi'u ɓe, law anna indi, harano ko amma tasta'jiluna bihi, ko hawjirnoɗon ko o lette, la qudiyal amru, fiyaake on ñaaweteno bayni wa baynakum, hakkunde an e mooɗon. Wallahu, Allah, a'lam, ɓuri anndude, bi zalimina, tooñooɓe ɓen. Wa indahu, ko ka makko woni mafatihul ghaybi, saabiije ko wirnii kon. La ya'lamuha, anndaa ko wirnii kon, illa hu, si wonaa kanko. Wa ya'lamu, kanko mo anndi, ma fil barri, kala ko woni ka njorndi ga, wal bahri, kala ko woni ka ndiyan, ka bahar. Wa ma tasqutu, fukkataako, min waraqatin, kaakol, illa ya'lamuha, sinaa mo anndi nde ngol ɓenndi ka ngol futti. Wala habbatin, wonaa abbeere, fi zulumatil ardi, wonde ka nder niɓe leydi. Kala abbeere ka kilaasi. Wala ratbin, wonaa heccere ka nde won ɗon. Wala yabisin, wonaa nde yoorunde ka nde woni ɗon. Illa fi kitabin mubin, sinaa no winndaa ɓanngina. Ay, ingénieur du, alay ɗo moƴƴinɗo e juulirde ɗo. Ɓirikiire ɗo kala e mo anndi kon to classe. Njandi kala janɗe ko jelu wonɗo piiji ɗi fof. Mais ingénieur je. Kono Allah, hatta Allah, tagunooɗo karamol ngol winndu kala ko watta ila yawmil qiyamati. Hatta o annda piiwun kala ka woni. Kanko waɗi plan o wallin. Wa huwa alladhi, ko Allah woni, yatawaffakum, mono ƴettita on, ko ɗum woni mono wara on bil layli, jemma. Si neɗɗo ɗaani kala o maayi, ɗaaniɗo e maayɗo ko seedi wo, ko ɓay ɗaaniɗo on finay. Ko ɗum waɗi sa ɗaani ka hulata, nde mboddi a ari waali e hoore ma, ala haja ka ga. Kono ɗi ɓooyi kokkude ndi fewtuɗen, ɗum hulɓintaama. Kono sa fini a yiɗi no kokki fewtuma, a annday ɗa e ɗo na gootum. Yatawaffakum bil layli. Wa ya'lamu, Allah no anndi, ma jarahtum, ko doganton, bin nahaari, ñalorma. Kala ko no faggitaade ñalorma, ko dagii ma, ko harmi, ka woɗɗi ma, ka ɓatti, ko moƴƴinta ma, ko bonnata. Joomiraaɗo no anndi fof. Summa yab'athukum, hoto imminay on, fiihi, e ñalaande nden, li yuqda, fii yo ñaawe, ajalun, lajal, musamman, wi'aangal ngal. Fii yo laje mon happaaɗe ɗen, yo ɗe ñaawe. Subhanahu wa ta'ala, o imminay on. O yab'athukum ɗo, o imminay on fiihi. E wafaatu on ɗon. Alladhi yatawaffakum. Ma on layli ɗon, ko goɗɗo e muɗum. A ɗaanoto, tawa a maayi, immitoɗaa kadi, tawa a fini. Ko non yaroton haa hewton, ɗaanoɗon, finon, ɗaanoɗon, finon, haa ñande goo hewton ajalun musamma on. Nde ñande son ɗaani kon finta aduna ɗo on. Hay lanni. Si ɗon gasi, summa ilayhi marji'ukum. Iwron ɗon, yaaron non ka makko. Ɓay ko ton woni artirde mooɗon nden. Summa yunabbi'ukum, o yeetito on non on tuma, bima kuntum, sabu ko laatinoɗon kon, ta'maluna, eɗon golla. Wa huwa al-qahiru, ko Allah woni fooluɗo, ko Allah woni waawuɗo, fawqa ibadihi, sengo dow jiyaaɓe makko ɓen. Wa yursilu, mo immina, alayka, dow mon, hafazatan, reenooɓe. Alaa e meɗen mo jogaaki malayka gardien. O wuurira non hatta ida jaa, haa si ari, ahadakum, goɗɗo mon, al mawtu, mayde nden, tawaffathu, tama ruuhu makko on, rusuluna, nulaaɓe amen ɓe men immini waru mo ɓen. Wa hum, nulaaɓe amen ɓen, la yufarrituna, ɓe welsindotaako. Ɓe araniima huunde alaa ko ɓe tongata ɓe. Hay huunde, na hiɗa ɓeyni, na hiɗa yahi, na hiɗa arti. Si ɓe yawti, ko ɓe kipi, ko addi ɓe kon. Ɗum kon ko ƴettugol ma wonki kin. Wa hum la yufarritun. Ko ɗum waɗi wuuruɗo ɗo no yurmi. Tawɗo ko ɗum ɗo habbii mo. Wallahi mo yurmi. Hiɗen yurmi. Torki Allah wawɗo jogiiɗo nde mo ƴettita en tawa o yurmaama en, o yaafike en. Summa ruddu, oto ɓe rutte, ilallahi, faade ka Allahu mawlahumul haq. Giɗo maɓɓe e goonga on. Alaa wattane yiila, lahul hukmu, ko Joomiraaɗo jeyi ñaawoore nden. Koni acce Allah ñaawa. Ɗi justice ji fof ɗi duwa jaɓude. Hara ko subhanahu wa ta'ala ñaawata, ko ɗum woni sariya makko on ñaawa. Kono hannde ko ɗum mettata yimɓe ɓen sariya Allah on. Ko sariya ko yimɓe ɓen miijitani hoore mum wallini kon, ko ɗum welata yimɓe ɓen. Wa huwa, Allah le, asra'ul hasibin, hasibooɓe ɓen fof kanko ɓuri yaawde. On yi'i enen tigi aduna ɗo ɗe waɗde audit, wonde ko goonga, wonde na goonga. Si tawi enen tigi en waɗay audit, yoltoɗen ñaawen ɗon yaltinen résultat on. E ɓe ko Joomiraaɗo noon jogii audit laaɓuɗo on, tawi no wowliree noon. Siraaɗo wi'e ko Allah hasibata hasiboore laaɓunde nden. Ngol wi'e ɓe man yunajjikum, ko mbo dandata on, min zulumatil barri, immorde e niɓe njorndi ndin, wal bahri, e niɓe baharu on. Eɗen anndi bani Adama si niɓɓitiimo ka njorndi gaa wo, si niɓɓitiimo ka ndiyam wo, fof mum o aanay. So o aanii koy katan ko ɗaɓɓugol ko walla mo, tad'unahu, on say toroɗon mo Allah, e Allah faabo lan, Allah danda. Taa ɓernde nden no wowla ɗum, ɗenngal ngal no wowla ɗum. Mo hittini fii ɗum. No wowla ɗum tadarru'an ka yankinaare wa khufyatan e suuɗugol kadi. La in anjana, wallahi sa dandii men min hadihi, nde niwre ɗo ka njorndi ma ka baaro, lanakunanna, ma men laato, min ash-shakirina, tawaaɓe e jarnooɓe ma an Allah. En mbaala men weltanike ma. En mbasi Allah dandi hannde en weltanike mo honno. Ii, ɗum no yehi ko wowlete, si daɗaama sikka ina kamɓe wi'a. Ko ɗum waɗi nde goɗɗo ƴawɗo e machine, si ko avion, si ko oto, wula ko ata mo ɗaɓɓa cooro e mo wowla e mo. So yehi haa o hewti ka yahata ɗon, ngal gaari o udditi baafal ngal, ko seeɗa ɓe wiyata, "E, alhamdulillahi rabbil alamina." Ɓaarɗa huli accident, ɗa huli piiji. Allah dandima ɗum fof. Ko annditaaji makko alaa en ɗum ɗon. Ko ɗo yoɓata, ndaa nen kaɓɓoy koy ɗon. Ɗa anndi chauffeur, ɗa anndi miɗo jogii hunde kaare, hunde kaare, hunde kaare. Dara ko ɗum tun e reeni. O reenaande e annde hannde kadi, o weltantaako o yamo aanuno o fewtidi few. Qulillahu, yeeto ɓe, Allahu yunajjikum, on danndoowo, min ha, immorde nden satteende ɗon, wa min kulli karbi, e satteende wo satteende kadi. Summa antum, hooti onon, tushrikuna, kafidon mo. Qul, wi'ɓe, huwal qadiru, ko Allah woni waawuɗo, ala an yab'asa, nde o imminta, alaykum, e dow mon, adaban, lette, min fawqikum, iwruɗe senngo dow mooɗon. Allah subhanahu wa ta'ala no waawi imminde lette, Tawa lette ɗen ko iwri ko senngo dow mooɗon. Wano rajimugol, ɗum ko jippingol kaaƴe, wano wurtugol baharu on, e ko nanirtata e ɗin piiji, wurtugol baharu on ara yimɓe ɓen, ma wolkanji ɗi, ma piiji ɗi anndanɗaa hoore ma no senngo dow, fus bani Adama ko waawani alaa. Joomiraaɗo si no faalaa ko ɗum o jarriborta yimɓe, o bugo e maɓɓe. Aw min tahti arjulikum, ma o immina lette ɗen hara ko ka ley koyɗe mon lette ɗen iwri. Ɗum ɗon kadi wano yeƴagol leydi ndin, e ko nanirta e ɗum ɗon. Woɓɓe wi'i wano bonnugol neediiji ɓiɓɓe ɓen, taa ko ɓiɗɗo ma on tigi defete nambara mo dogaynoɗaa on. Aw yalbisakum, ma Alla ukkindira on shi'an e fedde. Wa yudhiqa, meeɗa, ba'dakum, woɓɓe mooɗon, ba'sa ba'din, doole ɓeya. Ko ɗum woni lette ɓeya. Ma ɗum subhanahu wa ta'ala liɓa ngayngu hakkunde mooɗon, ko woni e liɓude hannde leƴƴi. Hannde nen Lagine ɗo luuɓi, eɗen wuuri. Kono haa hannde en jarriboraaka sifa kon ɗen e jarribeede fewndo ɗo kon. Ko ɗum Laggineejo no duwa tuubude. Enen julɓe tigi tigi, juulooɓe, janngooɓe woni ka juulirɗe ɓen, ko enen duwa adaade tuubude. Tuuben, laɓɓinanen Allah subhanahu wa ta'ala ko jokkuɗen kon, waɗen ko waɗten kon fof e deweɗen fii Allah. Tuuben, laɓɓinen ɗe huuwondire hakkunde meɗen, selen janfondirgol e fenandirangol e lunndagol aadiiji. Yani gollondiralji bonɗi ka suudu hakkunde ɓeynguureeji ɗin e kawte ɗen e laawi ɗin. Sansen seeɗa o méthode mo wuuruɗen e muɗum. Sen waɗii ɗum tun, Allah sansana en. Kono sen waɗaali ɗum, en wi'i yo kanko tun o sanso, enen en sansataa, ko enen non mari ella on. Aray no heɗa. Undur, ndaaru, kayfa ko on, nusarriful ayaati, men fillirta ɗe ayaaje, men fillitooɗe, men yiilira ɗe, men naɓira ɗa, men naɓira ɗa. La'allahum, wonno jooɓe yimɓe, yafqahuuna, ɓe faamay ko men woni ɓe yewtude kon. Wa kaddaba bihi, fenni nde ɗo deftere, qawmuka, yimɓe maaɗa ɓen, ya Muhammad, wa huwa alhaqqu, ko ndele woni goonga on. Qul, wi'ɓe, lastu, mi laataaki, alayka, dow mon, bi wakiilin, fawtanii ɗon hay huunde, naa mi woni wakiilu mooɗon hay huunde. Li kulli naba'in, kala khabar hino mari mustaqarrun, ñiiɓirde. Kala ko memmini no woodi ka daroytoo. Ɓay tun en wuuri ɗo, en fellitinaa nii tun. Yimɓe ɓen no rondondirde haqqeeji. Piiji ɗin fof no mari ka darotoo, no mari ka ñiiɓata. Wa sawfa ta'lamun, aray anndon. Piiji ɗin fof no mari ka darotoo. Wa idha ra'ayta alladhina, saa'i ɓen, yakhuduna, ɓe no jumpa, fi ayatina, nder aayeeji amen ɗen, fa a'rid anhum, ɗuuro ɓe, potto ɓe, hatta yakhudu, haa ɓe jumpa, fi hadisin, e yewtere goo, ghayri, aranaa aayeeji ɗen. Wa imma yunsiyannaka, si tawii le yejjintinii ma, shaytaanu, seytaane, a jooɗodii e maɓɓe, hiɓe jumpude aayeeje ɗen, fala taq'ud, wota jooɗo, ba'da dhikra, ɓaawo nde anndituɗaa, ma'al qawmi zalimina, wondude e ɓen yimɓe tooñooɓe. Bani Aadama no sabota Qur'aan, no jalkita Qur'aan, no lunndoo Qur'aan. Hiɗon wondi, hay ɗa wondi ɗon e nambara, ɗa wondi e masiibo. Wa ma ala alladina, laataaki hino fawi ɓen, yattaquuna, hulooɓe Allah, laataaki no fawi ɓe, min hisaabin, hasiboore maɓɓe, min shay'in, huunde. Hulooɓe Allah ɓen, ko ɗum woni gonɗinɓe hulooɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓen, ɗofto yamirooji makko ɗe, woɗɗo haɗooreeji makko ɗin. Ɓe fawaaki ɓe hasibugol jumpooɓe e aayeeje ɗen, jalkita ɗe few, hay fus. Walakin kono dikra ko anndintingol. Sa tawi goɗɗo no trompude, haray ko ya anndintin mo. La'allahum, wonno jo kamɓe kadi, yattaquuna, ɓe reenoto e Allah, ɓe acca ɗin piiji jumpugol e aayeeje ɗen. Wa dhari alladhina, terto ɓe, ittakhadhu, jogitiiɓe, diinahum, diina maɓɓe kan, la'iban, fijindaare, wa lahwan, e mbeleeɗe. Wa gharrathum, hodiiɓe, alhayatu dunya, ngurndan aduna ɗan, ko ɗum maapini ɓe hannde. Wa dhakkir bihi, anndintinaaɓe, anndintinanaaɓe ndee ɗoo deftere, jannganaaɓe nde, an tubsala, haa nde perdata, nafsu, wonki, bima kasabat, ko ki yanginoo kon, ko ki faggitii kon. Laysa laha, tawa alanaaki, min dunillahi, gaanin Allah, waliyyun, giɗo, wala shafi'un, wonaa tefoowo. Wa in ta'dil, hay si on tigi sottorii, kulla adlin, ko sottortee kon fop, la yu'khadhu minha, o ƴettantaake. Amaraa ko jonnaa coggu yaa, yo keeferaagu maa ngun, yo yedduɗaa Allah subhanahu wa ta'ala ko wattite, wonaa neɗɗo malaaɗo. Yaltaa e zunuub, ɗum alaa nder ton. Subhanahu wa ta'ala, mo laɓɓinana en piiji ɗin. Ulaa'ika alladina, ko ɓee ɗoo woni ɓen, ubsilu bima kasabu, ko ɓee ɗoo woni jarriboraaɓe ko ɓe faggitii kon e zunuub. Ɓee ɗoo yimɓe waaɓe ni, Allah subhanahu wa ta'ala o jarribike ɓe, o perdinii ɓe. Ko waɗi o jarribii ɓe, o perdinii ɓe? Ko sabu ko ɓe faggitii kon e zunubaaji. Lahum, no woodani ɓe, sharabun, yareteeɗan, min hamimin, modde e ndiyam wulɗam, ɓeyɗam way wa sila honcinaaɗo. Wa adhabu, lette, alimun, muusuɗe, bima kanu, sabu ko ɓe laati ko, yakfuruna, ɓe yedda Allah. Qul, wi'ɓe, anad'u, enen men toroto, Min dunillahi, gaanin Allah, ma ko hinaa Allah, ma la yanfa'una, huunde nde nafataa men, wala yadurruna, nde lorrataa men. Wa nuraddu, men yiltitee, ala aqabina, ka ɓaawo codudiiji amen. Ko ɗum waɗi men yaara ɓawre ɓawre ka diina. Ba'da id hadana Allah, ɓaawo nde Allah fewni men. Kalladi, men wawa on neɗɗo, istahawathu shayatinu, mo seytaane ɗaɓɓi ko yo welu ɗum. Yani mo seytaane ɗaɓɓani mbeleeɗe. Istahawathu ash-shayatin. Bani Adama, wonde a jooɗotoɗaa huunde, a alaa e ndaarude. Ko boni yaltita, seytaane a ndaariɗaa. Ndaara. Seytaane ne hollirma, ɓay kanko holluma, o cuɗa nden huunde ko holluma. En bange nde ɗo huunde, so naɓidiino no moƴƴuno. Sa golliri nde no moƴƴi. Siko ko harmi, siko ko boni. Haa tawa moodi tigi tigi nanngima ɓernde nden. On sewitira ɓaawo muɗum. Ko ɗum waɗi en yehi ɗo sukaaɓe bus. Arande maɓɓe on tawa hiɓe feewi. Kono ɓe yaha tigi tigi on ɓe yiltito. Ɓe yiltito, ɓe waawa mo seytaane sakki, jogii haqqille mum. Tawi ko seytaane anndi jooni ko ɗum welata on tigi maa ko mettata mo. On ɗon ko huunde hulɓiniinde non. Seytaane elti waawi mo, tawi ko ko welata seytaane kon jooni ko ɗum welata mo. Fil ardi, ka leydi Allah ɗo. Hayraana o woni weemuɗo. Misal makko no, misal o ɗo neɗɗo mo seytaane hetti. Seytaane watti mo weemuɗo. Lahu, tawa no woodani on neɗɗo ɗon, ashaabun, woddiɓɓe, yad'uunahu, ɓe hino nodda mo, ilal huda, e peewal ngal, i'tina, aru men ga. Ɓe gondinɓe ɗo wondugol e ɓe jumpooɓe ɗo no wa'i wano ni. Ɗum noon tawa wa'u ni an. Qul, wi'ɓe, inna hudallahi, tabiti peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal woni peewal ngal. Wa umirtu, mi yamiraama, li nuslima, yo mi jebbilano, li rabbil alamina, jeyɗo tagooreeji ɗin on. Wa an aqimu salata, yo ñinnu julde nde, wattaqu, reeno ɗon e Allah. Wa huwa alladi, ko Allah woni on, ilayhi, ko ka makko, tuhsharuna, mooɓoyte ɗon. Wa huwa alladi, ko Allah woni on, khalaqa samawati, taguɗo asamanuuji ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabu goonga on. Wa yawma, ñande, yaqulu, o wi'ata, kun, yo wonu, ko ɗum woni darngal ngal, fa yakunu, ngal wona. Qawluhul haqqu, konngol makko goongawol ngol. Wa lahul mulk, kanko woodani laamu ngun. Yawma yunfakhu fi suuri, ñande o wutti ka alaadu. Alimul ghaybi, annduɗo wirniiɗi ɗin, wa shahadati, e feeñuɗi ɗin. Wa huwal hakim, kanko woni ñeeñuɗo on, al khabiru, humpitiiɗo on. Wa id qala Ibrahim, antuma nde Ibrahima, ma jantuma nde Ibrahima wi'anno li abihi, baaba en makko Azara. Baaba en makko ko Azara wi'etee. Yimɓe buy wi'a, na baaba makko na Azara, ko Okhnoq wi'etee. Ko goɗɗum ko wi'etee Okhnoq, na ben Annabi Ibrahima. Allah wi ko Azara. Won noon kala yedduɗo ko Allah wi ɗo kon, o tawanooka fewndo Annabi Ibrahima e baaba en mum. Ko Allah yeeti ɗon o tawanoo ɗon. Si mo mari jammoore goo, en yedda, kono innde nden ko Azara. Woɓɓe kadi wi'ay ko bappa makko, a sikkay Allah anndaa wi'ugol bappiraawo, bappiraawo. Wa id qala ammuka, wa si Allah ronkay ɗum. Ay, janto nde Ibrahima wi'anno baaba en muɗum Azar, atattakhidu, ene baaba, a jogitoto asnaman sanamu alihatan reweteeɗi. Inni min araka, mi yi'ii ma, qawmaka, an e yimɓe maaɗa ɓen, fi dalalin, hiɗon e majjere, mubinin, ɓanngunde. Wa kadhalika, ko non, nuri Ibrahima, men holliri Ibrahima malakuta samawati, laamu asamanuuji ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wal yakuna, fii o laato, minal muqinina, tawaaɗo e yananaaɓe, tawa no henani mo ko o jokki kon. Falamma janna, nde niɓɓunoo, alayhi, dow makko, al-laylu, jemma on, ra'a, o yi'i, kawkaban, hoodere, qaala, o wi'i, hada, nde hoodere, rabbi, jeyimmi. Falamma afala, nde mutoynoo, qaala, o maaki, la uhibbul afilina, mi yiɗaa Allah ɓe mutoyooɓe, tawi o saɓota e ɓen ɗon woni. Falamma ra'a al-qamara, nde o yi'unoo lewru ndun, bazigan, no jalbi, qaala, o maaki, hada, ndu lewru, rabbi, jeyimmi. Falamma afala, nde ndu mutoynoo, qaala, o wi'i, la in lam yahdini rabbi, wallahi, fewna Allah joomi an, la akunanna, mi laatoto, minal qawmi dallina, tawaaɗo yimɓe majjuɓe ɓen. Ɗum ko yeetagol ɓen ɗon kadi, ɓe selino laawol ko majjuɓe. Falamma ra'a shamsa, nde o yi'unoo naange, bazighatan, no jalbi, qaala, o maaki, hada, ngee ɗoo, rabbi, woni jeyɗo lan on. Hada, ngee ɗoo, akbar, ɓuri mawnude. Falamma afalat, nde nge mutoynoo, qaala, o wi'i, ya qawmi, ko onon yimɓe, inni min bari'un, ko mi woɗɗiiɗo, mimma tushrikuna, immorde ko shirkoton e mum kon. Inni min wajjahtu, mi fewtintini, wajhiya, yeeso an ngon, lilladi, wonande on, fatara samawati, sincuɗo asamanuuji ɗin, wal arda, e leydi ndin, hanifan, seluka ella, ko ɗum diina seluka ella, feewi e soobe. Wa ma ana, mi wonaali, minal mushrikina, tawaaɗo e shirkooɓe ɓen. Wa hajjahu qawmu, yimɓe makko ɓen dartii mo. Ɓay o ari haa ɗoo, yimɓe makko dartii mo, ɓe woni e konngol gootol, wenjugol mo, yedda mo kala ko o wowli. Qala, wi'a, tuhajjuni, e on wenjiray lan fillahi, fi Allah, wa qad hadani, ko haqiqa Allah fewni lan. O wenjiray lan fi Allah gooto taguɗo on tagimmi o, min o watti lan e laawol fewngol ngol, o ɓoyli on onon. Wala akhafu, mi hulata ma tushrikuna bi, ko shirkoton mi. So on kambirani lan sanamu, mi hulata ko shirkoton e mun kon. Illa an yasha rabbi shay'a, fus ɗi wawana lan sina ko joomi am muyanimmi. Sina joomi am muyanan seeɗa e lorra majji, hewtata lan few. Wasi'a rabbi, joomi am yaajani kulla shay'in, kala hunde, ilman, gandal. Afala tatadhakkaruna, on waajitatako. Wa kayfa, kono akhafu, mi hulirta, ma ashraktum, ko on ɗon shirkude mun kon. Wala takhafuna, onon on hulali, annakum, onon ashraktum billahi, ɗon shirkande Allahu. Ma lam yunazzil bi, ko jippinale mon, alaykum, e dow mon, sultanan, hujja. Onon on yeddi Allah, on tikkini Allah, on hulali, kono mi hulirta onon ko rewoton kon. Joomiraaɗo fa ayyul fariqayn. Ibrahima e o groupe mo yeddondirta ɗo, ko mbo e feddeji ɗi ɗo haqqu ɓuri foddude bil amni e hoolaare. Ko mbo e ɓeɗo ɓuri foddude e sécurité. In kuntum ta'lamuna, so tawi ɗon andi, par ce que ko jaaboto landal ko anduɗo. Joomiraaɗo weewi no jaabaade kañum. Alladina ɓen amanu, gondiɓe ɗum ko Ibrahima e groupe on. Walam yalbisu, ɓe jillindiraali imanan, gomɗinal maɓɓe ngal, bi zulmin, e shirk. Ulaika, ɓen ɗo, lahumul amnu, ko ɓen jogii sécurité on, ko ɓen jogii hoolaare nden. Wa hum, ɓen ɗo, muhtaduna, ko ɓe feewuɓe. Wa tilka, Joomiraaɗo wi, ɗi konnguɗi ɗi men yeeti on ɗo, hujjatuna, woni dalilaaji amen, ataynaha, ɗi men jonnuno ɗum Ibrahim, ala qawmi, e dow yimɓe makko ɓen. Narfa'u, meɗen towna, darajatin, darajaaji, man nasha'u, wonande kala mo men muuyi. Inna rabbaka, tabiti Joom ma, hakimun, ko ñeeñuɗo, alimun, annduɗo. Wa wahabna lahu, men okki Ibrahima Ishaqa wa Yaqub. Ishaqa ko ɓiɗɗo makko reedu, Yaquba ko taaniraawo makko, taaniraawo ko ɓiɗɗo. Kullan, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba wa hadayna, men fewni, ɗum ɗon kadi ko neema. Wa Nuhan, Nuhan kadi hadayna, men fewnino Nuhu, min qablu, ko adi Ibrahima, Ishaqa, Yaqub. Wa min dhurriyyatihi, no tawa e geɗal ɓe, kañum Nuhu ɓen, Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Wa kadhalika, ko hono noon, najzil muhsinina, men yoɓirta moƴƴinɓe golle mum ɓen. Yani waɗirɓe, waɗuɓe haa laba, tawi kadi ko ɓe waɗiri ko fii Allah, ko ɗum wiyete al muhsinin. Wa Zakariya, ko wano noon kadi Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa. Ɓeeɗo fof ko ɓiɓɓe annabi Nuhu. Joomiraaɗo e kullum ɓe fof mina salihina, ko moƴƴuɓe ɓen ɓe tawa. Wa Ismaila wal Yasa wa Yunusa wa Luta. Ɓeeɗo fof ko geɗaɓe annabi Nuhu. Wa kullan, ɓeeɗo fof faddalna, men ɓurnino, alal alamina, e dow aduna on fof. Wa min abaihim, Joomiraaɗo wi e baabiraaɓe maɓɓe, wa dhurriyyati, e geɗalɓe maɓɓe, wa ikhwani, e musiɓɓe maɓɓe. Wajtabaynahum, men suɓiɓe, wa hadaynahum, men fewni ɓe, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Dhalika, ko ɓe hendi ko, hudallahi, woni peewal Allah ngal. Yahdi bi, mo fewnira ngal ɗon, man yasha'u, kala mo muuyi, min ibadi, e jiyaaɓe makko ɓen. Walaw ashraku, hara ɓeeɗo fof shirkino, idde annabi Nuhu, ha Ibrahima, ha e ɓe jantaɓe, hara ɓeeɗo fof shirkino. La habita anhum, bonirayno ɓe, ma kanu, kala ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Ko ɗum anta shirku ɗo, hara golle makko ɗen boni. Ulaika alladina, ko ɓeeɗo woni ɓen, ataynahumul kitaba, ɓe men jonni deftere nde, wal hukma, e faamu ngu, wan nubuwata, annabaaku ngu. Fa in yakfur biha, so tawi yeddiiɗe aayeeje ɗo, haula'i, ɓe shirkoɓe wondiɓɓe ma ɗo, ya Muhammad, ko ɗum woni siɓɓe ma, faqad wakkalna biha, men halfinino ɗe aayeeje, qawman, yimɓe, laysu, ɓe wonaali, biha, e ɗe ɗo aayeeje, bi kafirina, yedda e ɓe ɗe. Ulaika alladina, ko ɓeeɗo woni ɓen, hadallahu, ɓe Allah fewni, fa bi hudahum, sabu peewal ɓeeɗo ngal, iqtadi, ñentin. Qul, wi'ɓe, la as'alukum, mi landaaki on, alaykum, yottinta kon, ajran, joddi. In huwa, yoɓugol wonaali, yani in huwa, ko mi yottinta ko wonaali, la dikra, si wona anndintinde ɗum, lil alamina, aduna on fof. Wa ma qadarullah, ɓe mawninaali Allah haqqa qadri, no Allah mawnintinirte noon fof. Ɓe yimɓe, ɓe tentini shirkoɓe ɓen. Ɓe mawninaali Allah haqqe makko on ka mawnineede. Nde tawi ɓe añi nde onata kanko tun reweteeɗo. Ɓe yeddi ko jippi e dow Nulaaɗo makko on, alayhi salatu wassalam, ɓurɗo mawnude e yimɓe ɓen. Joomiraaɗo subhanahu wa taala ɓe mawninaali mo no mawninirte noon. Id qalu, fewndo ɓe wi, ma anzalallah, tuma nde ɓe wi'uno, Allah cippinaali ala basharin, e dow neɗɗo, min shay'in, huunde. On ɓe yeddi ɗo nule ɗen fop, par ce que ɓe jippaaki e hoore neɗɗo hay fus. Qul, wi'ɓe, man anzala alkitab, ko mbo jippinno deftere, alladi, nden, jaa bi Musa, nde Musa adduno, nuran, tawi ko ndi ndaygu, wa hudan, ko nde peewal, linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Taj'aluna, waɗɗon nde, qaratisa, ɗeri, tubdunaha, feññinon e mayre, wa tukhfuna, suuɗon, kasiran, bus. Wa ullimtum, on anndinaama, ma lam ta'lamu, ko on anndaano, antum, onon ɓe, ɓe mi wuuride mun ɗo, wala aba'ukum, wona baabiraaɓe mooɗon. Par ce que ko annabi Ismaila feƴƴuno, tawi ɓe heɓaali annabaajo. Qulillah, yeeto ɓe ko Allahu, ko Allah woni jippinɗo ko, ko arno e Muusa. Yimɓe Muusa ɓen sendi ɗum, ƴetti, waɗi ɗeri ɗeri, jaɓi ɗuma, hayki ɗuma. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "Summa darhum", yeeto ɓe ko Allahu, hooti tertoɗaa ɓe, "fi khawdin", e jumpe maɓɓe ɗen, "yal'abuna", ɓe fija. Ɓe wowla ko ɓe faala, ɓe fija, ɓe oora, ɓe ndaara ko ɓe faala. Wa haada, nde ɗo Alqur'aanaare, kitaabun, ko deftere, anzalnaahu, men jippinire, mubaarakun, ko heewnde barke, ko heewnde moƴƴere. Musaddiqun, nde goongini, alladina, en deftere, bayna yaday, wonde yeeso mayre, ko ɗum defte adiiɗe ɗen. Wali tundira, fii yo nde waajire, ummal qura, yumma ca'e ɗen, ɗum ko Makkatal Mukarramati, wa man hawlaha, kala ko woni sera Makka, ɓen ɗo ko aduna fof woni hawla Makka. Li anna Makka ko ka wuddu aduna on fayda woni. Walladina, ɓen, yu'minuna, gomɗinɓe, bil akhirati, laakhira on, yu'minuna bi, ɓen no gomɗini Alqur'aan, wa hum, ɓen ɗon, ala solati, e dow julɗe maɓɓe ɗen, yuhafiduna, ɓe reeni e majje. Kamɓe, bi maana, na nde wakktu on feƴƴi ɓe juulata, wona juula hannde acca janngo. Wa man azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman iftara, taw fefindiiɗo, ala Allahi, hoore Allah, kadiban, fenaande. Aw qaala, ma wi, uhiya ilayya, no wahineede e an, walam yuha ilayhi shay'un, tawi wahinaama ko fus, huunde jippaaki e makko. Wa man qaala, e on wi'uɗo, sa unzilu, miɗo fayi jippingol, misla ma anzala Allah, sifa ko Allah jippini, ko min kadi ko mi Allah, miɗo waawi jippinde wahyu. Walaw tara, sinno a yi'i, idi zalimuna, tuma nde tooñooɓe ɓen, fi ghamaratil mawti, woni e paɗɗe mayde. Wal malaikatu, tawa malaika ɓen, basitu, fonti, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, kamɓe malaika en. Ɓe wi'ana oo ɗoo wonɗo e halkagol, akhriju, yaltine, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Al yawma, hannde, tujzawna, on yoɓete, adabal huni, lette hoyugol, bima kuntum, sabu ko laatinoɗon kon, taquluna, eɗon wowla, ala Allahi, hoore Allah, ghayral haqqi, ko hinaa goonga. Wa kuntum, laatiɗon, an ayati, ga aayeeje makko ɗen, tastakbiruna, eɗon mawnintinoo. Wa laqad ji'tumuna, wallahi, gonɗi on arii men, furada, bajjo, yani a arii an tun, ni complet, ni bertol, ni galle, ni oto, ni moto, ni welo, ni talifon, ni rien, ni njooɓa, hay 100 francs. Furada, hay gaarawol. Kama khalaqnakum, wano men tagiri non, awwala marratin, arande laawol, ñande yumma mon jibini on. Hay sunna on tawa no watti, wano ardi non e hadiseeje selluɗe. Wa taraktum, on tertike, ma khawwalnakum, ko men neeminno on kon fop, wara'a zuhurikum, ka ɓaawo ɓabbe mon, acci ɗum ɓaawo gaburu. Wa ma nara, men yi'aali, ma'akum, wondude e mooɗon, shufa'aakum, tefooɓe mooɗon, alladhina, ɓen tefooɓe, za'amtum, ɓe aaƴotonoɗon, annahum, ɓen ɗon, fiikum, e mooɗon, shurakaa'u, kamɓe Allah kafi on. Ko ɗum waɗi on waɗanay ɓe ko welata ɓe, on waɗay ko welata Allah kon, fii yo ɓe walloy on ka Allah. Men yi'aali ɓe. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, laqad taqatta'a, wallahi gonɗi taƴi, baynakum, hakkunde mon e maɓɓe. Wa dalla ankum, majjiri on, ma kuntum, kala ko laatinoɗon, tad'uuna, eɗon aaƴotonoo. Inna Allaha, tabiti Allah, faaliqul habbi, kanko woni seekuɗo abbere nden, wan nawa, e hundirde nden. Ko Allah seeki abbere yaltini gunngumol, ko Allah seeki hundirde yaltini puɗol. Yukhrijul hayya, mo yaltina ko wuuri, minal mayyiti, immorde ko maayi kon. Wa mukhrijul mayyita, yaltinayɗo ko maayi kon, minal hayyi, immorde ko wuuri kon. Dhalikumullahu, ko oɗo mon Allahu jeyi on. Fa anna tu'fakuuna, ko honno fefindortoɗon iwgol e oɗo rewoya goɗɗum goo? Faaliqul isbaahi, seekuɗo subahaaji. Wa ja'ala layla, waɗi jamma on, sakanan, ñiiɓirɗo, wa shamsa, naange, wal qamara, e lewru ndun, husbaanan, limirɗi. Dhalika, ɗum ɗon, taqdiru, woni eɓɓoore, al azizi, fooluɗo on, al alimi, ganndo on. Wa huwa alladhi, ko Allah woni, ja'ala lakumun nujuma, waɗanɗo on koode ɗen, li tahtadu biha, fii on feewirɗe, fi zulumatil barri, ka niɓe njonde, wal bahri, ka bahar. Ɓe nganndi wayaaso ɓen tentini ka baton, maa ka saharaaji ɗi tawata pelle alaa ko maanditore, maa wayla ɗo fello tawa hen ɗum ƴettino ngo ɗon haa ɓeɗino goo, ɓen ɗon ko koode ɗen wayaasirta. Qad fassalna al ayat, men laɓɓini aayeeje li qawmi, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe hino annda. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, ansha'akum, sincuɗo, min nafsin, immorde wonki, wahidatin, wooti, fa mustaqarrun, wonki ko waɗani ki ñiiɓirde, wa mustawda'un, e waynorde. Yani, miɗo arde nani, o yaha. Ñalloya ma jindoya, iltita, arta ka istiqrar maɗa. Kanko waɗan ma cuhun ka hoɗa, kanko waɗan ma golliroyde. Biro, ma magasin, ma bitiki, ma duɗal, ma ngesa, ma ila akhiri. Kanko waɗani on ɗum. Qad fassalna al ayat, gonɗi men laɓɓini aayeeje, li qawmin, ɓe, yafqahuna, ɓe no faama. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, anzala, jippinɗo, minas samaa'i, immorde ka weeyo, maa'an, ndiyam. Fa akhrajna, men yaltini, bihi, sabu ndiyam ɗam, nabata, puɗi, kulli shay'in, huunde wo huunde. Fa akhrajna, men yaltini, minhu, e kon ko fuɗi ɗon, khadran, ko hecciɗi. Nukhriju minhu, men yalta e kon ko hecci ɗon, habban, gabbe. D'abord ko fuɗu taw. Abbere nde ya bona, gunngumol immo. Ngol gunngumol ɗon wiyetee ndagawal, ngal yalta, yaa ɗon haa hecciɗa waɗa kaaki, tawa sa yani kata eno mbulɗi, khadran. Ɓaawo ɗum ɗon, yaa wuufoya. Hani khadran, no sawtiri, woni habban. Men yalta ɗon habban gabbe. Mutarakiban, defondirɗe. Wano maaro en, foññe en, mo yiɗum no defondiri. Wa minan nakhli. Ko noon kadi subhanahu wa ta'ala wi, ko ɗan ɗon ndiyan kadi men woni yaltinde tamarooje ɗen. Min tal'iha, immorde dimɗe majje on, qinwanun, tawa no waɗi dukke, daniyatun, ɓattondirɗe. Wa jannatin, e jardinji, min a'nabin, immorde inabu, wa zaytuna, e resen, wa rummana, e rumman, mustabihan, nanduɗe, wa ghayra mustabihin, mutashabihin, e ɗe nanda. Unzuru, ndaare, ila samarihi, faade dimɗe ɗii ɗi men jantii ɗo, iza asmara, so tawi ɗii ɗo rimi, wa yan'ihi, ɗi ɓenndi. Ndaare ɗii ɗi men wowlanen ɗo, ɗum no rimirta, tawa no hecciɗi yaha ɓennda. Tawi ko on yettooɓe Allah, inna fi dhalika, woni ɗum ɗon mon, la ayatin, maandeeji, li qawmin, wonde ɓe yu'minu, ɓe no gomɗina Allah. Wa ja'alu lillahi, ɓe waɗani Allah, shuraka'a, kafidiiɓe, aljinna. Ɗum ɗon ko jinnaaji ɗin ɓe rewidi e Allah. Wa khalaqahum, Joomiraaɗo tagii le ɗii jinnaaji. Joomiraaɗo tagii ɓe kamɓe yimɓe, tagii jinnaaji ɗin. Ɓe ƴetti jinnaaji ɗin, kamɓe ɓe wattidi Allah, ɓe hirsani, woɓɓe ɓen sujjani, woɓɓe ɓen du'ori, ko Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala woni ko tagi ɓe. Ɓe waɗi noon jinnaaji ɗin, kamɓe kafidiiɗi Allah. Wa kharaqu lahu, ɓe seekanii mo, baniina wa banaatin, worɓe e rewɓe, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Oɗo, wa kharaqu lahu, ay nasabu ilayhi. Ɓe dambi e makko albaniina wal banaat. Ɗum ɗo ko majjere molnaande anngal anndugol sifaaji Allah ɗin. Bi ghayri ilmin. Ɓee ɗo ko majjuɓe, ɓe anndaa Allah, ɓe anndaa sifaaji makko ɗin. Nan ɓe wowlataano ɗum. Subhaanahu, senaade woodanii Allah e sifa ko ko ɓe wowlata. Wa ta'ala, o toowi, amma yasifuna, gay ko ɓe sifotoo mo. Badi'u samawati, sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Anna, ko honno, yakunu lahu, laatoranta oɗo, waladun, ɓiɗɗo, lam takun lahu, alanaa mo, sahibatun, ɓeyngu. Wa khalaqa, o tagi, kulla shay'in, kala huunde, wa huwa, kanko Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko o annduɗo. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, dhalikumullahu, ko oɗo mo Allah, rabbukum, jeyi on. La ilaha, reweteeɗo e haqiqa alaa, illa huwa, so wonaa kanko, khaliqu kulli shay'in, taguɗo kala huunde, fa'buduhu, rewee mo. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, wakilun, ko o fawtiiɗo. La tudrikul absaru, gite huuɓitataa mo. Gite yi'ataa Allah fow. Ni aduna, ni laakhira. Allah no ɓuri ka gite huuɓitata. Gite waawataa huuɓitude e ndi leydi ɗo, hay ngu kammu ɗo. En waawataa. Kursiyu makko no ɓuri kammu e leydi. Honno gite huuɓitirta mo? Al idraku ko ma'rifatu shay bi haqiqatihi. Yimɓe goo ɗen sikkay ko gite yi'ataa Allah, ɗum ɗon sellaa, firitaaka kadi noon. Yani heftataa mo gite, firirooɓe noon ɓe wi'ata hewtataa mo gite. Ɓen ara riiwi Allah yi'eede, Allah le yi'oyte yawmal qiyamati. Wa huwa Allah yudrikul absara, mo hefta gite, mo anndi gite ko yi'ata ko faap. Wa huwa Latifu, kanko on newiiɗo, al khabiru, humpitiiɗo. Seeɗa Allah no newi, so a daari no tagirta, a tawa hawja. A sankay ɗo ma aawa kaaba, wonda e majje ɗo haa muta nder tara, ñande o tara Yalla no sorto seeɗa ka. O hawja. An si ko an nannguɗo ɗum ɗon, si ko sago ma ñande o tara ngal lettata, ngal sawta. Bi annaka sari'un. An ko a hawjuɗo. Wa huwa latif. Kadi ko goonga, jaakum, ari on, basairu, giiɗe. Ko ɗum woni gite ɓernde ɗo, basair. Min rabbikum, immorde ka Joomo. Mo jannga. Ka mi ɗiwi. Diwaali. Wa man absara, kala yi'uɗo, fali nafsi, o yiyani hoore makko. Qur'aana hino nde. Faalaɗo o yiyay. Jooɗiiɗo ɗo ronki anndude nde hay fus. O anndanay hoore makko. Mo anndi nde faami kadi golliri, ɗum o nafay hoore makko. Ɗon, faman absara fali nafsihi. So a jaɓii yi'ugol nde, a waɗanii hoore ma. Wa man amiya, kala wumuɗo, munnii nde, tawi anndaa toon hay fuy, fa alayha, kanko rondoto. Wa ma ana, mi wonaali, alayka, e dow mon, bi hafidin, jokkoowo reena. Wa kadhalika, ko wano nusarriful ayati, men yiltindirta aayeeje ɗen, wal yaqulu, fii yo ɓe wi'u, kamɓe on ɓe shirkooɓe ɓen. Fii yo shirkooɓe ɓen, yo ɓe, ayna. Wal yaqulu, ɓe darasta, a janngii nde ɗo, ma a mutinii nde. Lanna darasa no wona janngugol. Darasa no wonda mutugol few. Huunde woodunoonde, tawa jooni nde alaa. Mi faalno ndaarde kono ngo karamokoojo ɗo, o maaki e darasta on ɗo, aya 105. Kama bayyana fi hadal Qur'an al-mushkil barahina zahirata fi amri tawhid wa nubuwwat al-ma'ad bayyinu lahum al-barahina fi kulli ma jahiluhu, kala ko ɓay, fal yaqulu inda dhalika kadiban ta'allamta min ahli al-kitab. Darasta on ɗon, an na nulaaɗo. A suuɗoto woni yaha ka juif ɓe ɓen, ɓe windane ɗum jannga, arta non wowla. Fal yaqulu, fewe darasta a janngoyi ɗum e juuɗe woɓɓe. Na waayu. Joomiraaɗo wi'i, wali ɗo bayyina o ko fiyo men ɓanginan ɗo li qawmin ɓe ya'lamuna ɓe no annda. Ittabi, jokku ma uhiya ilayka ko wahayna maaɗa ko min rabbika immorde ka Joomi maaɗa. La ilaha, reweteeɗo haqiqa alaa illa huwa so wonaa Allah, wa a'rid, ɗuuroɗa, anil mushrikina, ga e shirkooɓe ɓen. Walaw sha Allahu, si Allah no muuyno, ma ashraku, ɓe shirkataano. Wa ma ja'alnaka, men waɗaali ma, alayhim, e dow maɓɓe, hafidan, jokkayɗo reena. Wa ma anta alayhim, a wonaali e dow maɓɓe, bi wakilin, fawtiiɗo. Wala tasubbu alladina, wota on yennu ɗin sanamuuji, yad'una, ɗi ɓe rewata, min dunillahi, gaanin Allah. Fa yasubbullaha, sakko ɓe yenna Allah, adwan, ngaña, añugol, bi gayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Sa yi'i goɗɗo no jogii ko boni, tawi ko majjuɗo, na ya yennu ko boni makko kon, o yenna ko moƴƴi maa kon. Haray ko an yenni ko moƴƴi maa kon. Na ya yennu reweteendu goɗɗo kan kadi o yenna Allah maa on. Haray ko an yenni Allah. Kadhalika, ko non zayyanna, men cuɗinirani, li kulli ummatin, mofte wo mofte, amalahum, golle maɓɓe ɗen. Summa ila rabbihim, hewti ka Joomi maɓɓe, marji'uhum, woni artirde maɓɓe, fa yunabbi'uhum, yetto, bima kanu, ko laatinoo ko, ya'maluna, ɓe golla. Wa aqsamu, ɓe woniri, billahi, Allah, jahda aymanihim, hattirde wondugol, ko haa ɗon ɓe waawi wondu. Billahi, ɗum woni hattirde wondore. Hay ka shirko ɓen no. La in ja'athum, si tawi arii maɓɓe, ayatun, maande, la yu'minunna biha, ɓe gomɗinay maande nden, ko ɗum woni mu'jiza on. Qul, yeeto ɓe, innamal ayatu, annda aayeeje ɗen, indallahi, ka Allah ɗe iwrata. Wa ma yush'irukum, ko mbo soy non, annaha, ɗen, idha ja'at, si ɗe arii, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Wa nuqallibu, meɗen yiila, af'idatahum, ɓerɗe ɓe ɗen, wa absarahum, giiɗe maɓɓe ɗen, kama lam yu'minu bihi, wano ɓe gomɗiniraali non Alqur'aan on, awwala marratin, ka arande laawol. Wa nadharuhum, men terto ɓe, fi tughyanihim, e nder bewre maɓɓe, ya'mahuna, tawa ko ɓe wembiiɓe, tawa ɓe tipaani. Ɓe darataako nokku adan, wonde ɓe wayni, wonde ɓe wayni, wonde tawa daragol wo alaa. Walaw annana, hara menen, nazzalna, men jippini, ilayhim, faade ɓe, almalaikata, malaika en. Wa kallamahumul mawta, ɓe yewtidi e mayɓe ɓen. Wa hasharna alayhim, men mooɓani ɓe, kulla shay'in, huunde wo huunde, qublan, hara ɓe fewtondiri. Ma kanu li yu'minu, ɓe laatanooki ɓe gomɗina, illa an yasha Allah, sina Allah muuya. Na wi'gol goɗɗo e hujja laaɓuɗo waɗata o jaɓa. Ko jam wahre mo muuyana. Walakinna, kono, aktharahum, ko ɓuri heewde ɓe, yajhaluna, ɓe majja anndugol gomɗi, yani, e honno kodri Allah on. Wa kadhalika, kono ɓe añirma ni, ja'alna, men waɗirani, li kulli nabiyyin, annabaajo o annabaajo, aduwwan, ayɓe, shayatinal insi, seytaane yimɓe, wal jinni, e jinne, yuhi, no wahyina, ba'duhum, woɓɓe maɓɓe, ila ba'din, faade ɓe, zukhrufal qawli, konngol cuɗaangol, ghururan, ka hodugol e ka ɗaynugol. Walaw sha'a rabbuka, si Joom maa no muuyuno, ma fa'alu, ɓe wattaano ɗum. Fadharhum, terto ɓe, ma yaftaruna, ko ɓe woni e fefindaade. Walitasgha ilayhi, ko fii yo heɗito ɗum ɗon, afidatu, ɓerɗe, alladina, ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bil akhirati, laakhira on. Waliyardaw, e yo ɓe wele ɗum ɗon. Waliyaqtarifu, yo ɓe fefindo, ma hum muqtarifuna, ko ɓe woni e fefindaade kon. Si bani Adama wallini ko Allah jippini kon, ko jokkata ko seytaane janni kon. Ko ɗum waɗi busɗo, eɗen anndi, defte kataba ɗin no ɓurani ɗum defte tawhiidi. Afa ghayra Allahi, ko goɗɗo goo mo ena Allah, abghi, mi ɗaɓɓata, hakaman, ñaawoowo. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, anzala ilaykum, jippinɗo e mon, alkitaba, deftere nde, mufassalan, ko laɓɓinaande. Walladina, ɓe, ataynahumul kitaba, men okki deftere nde, ya'lamuna, heɓe anndi, annahu, nde ɗo deftere, munazzalun, ko jippinaande, min rabbika, immorde ka Joom ma, bil haqq, sabu goonga on. Nde ɗo dey na makhluqun min rabbika, ko munazzalun. Ko ɗum waɗi wi'inooɓe nde ina tagaande ɓen, ɓe mari goonga. Fala takunanna, wota laato minal mumtarina, taade sikkitiiɓe. Wa tammat, timmi, kalimatu rabbika, konngol Joom ma ngal, sidqan, goongugol, wa adlan, e nunɗugol. Konngol Joomi ma ngol, konngol goonga. E ngol timmi e goonga, ɗum ko Alqur'aana on. Khabaruuji maggal on, konnguɗi makko on, sidqan. Ñaawooje makko, ko jippi kon, adlan. Ñaawoore o, ñaawoore ko Qur'aana ɓuri nunɗude. Khabar o, journal o ngal heɗen, ko ɗum haala o, haala hewto ka en, ko Alqur'aana ɓuri wonde goonga. No haanannoo julɗo o faama ɗum ɗo moƴƴa, Qur'aana no timmiti sidqan fil akhbari wal aqwal wa adlan fil ahkam. Ko nde goonga, ko nde nunɗal. Kono julɓe buy, julɓe ɓen hannde salike ɗum, tertike ɗum, Qur'aana hannde welataa ɓe. Ko jama on jooɗo moƴƴina ko wiyetee ensemble. Yimɓe ɓe yaa ɓe jooɗo, ɗa mo kala adda feere muɗum, nde ɓe fottani wo ɓe waɗa ɗum, ɓe wallina deftere Allah nde, sunna Nelaaɗo on ka junngo waali. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "La mubaddila, wattito alaa, li kalimatihi, konnguɗi Allah ɗin. Wa huwa samiu, ko Allah on nanoowo, al alimu, annduɗo." Wa in tuti, sa ɗoftike, aksara, ko ɓuri ɗuuɗude, man fil ardi, wonɓe ka leydi ɗo ɓen, yudilluka, ɓe majjinte, an sabilillah, ɓe itte laawol Allah ngol. In yattabi'una, wonaali ko ɓe jokki, illa zanna, so wonaa jikke jiccaaɗe. Azannu rajih no gollitire, amma zannul marjuhu gollitirtaake, li'annahu wahmun. Wa in hum, ɓe wonaali, illa yakhrusuna, so wonaa hottotooɓe. Inna rabbaka, tabiti Joom ma, huwa, kanko, a'lam, ɓuri anndude, man yadillu, wonɗo majjude, an sabili, e laawol Allah ngol. Wa huwa, ko Allah, a'lam, ɓuri anndude, bil muhtadina, fi wonɓe e fewde ɓen kadi. Fa kulu, ñaame, mimma dhukira, kon ko janta, ismullahi, innde Allah, alayhi, dow mum, in kuntum, so on laatike, bi ayati, aayeeje Allah ɗen, mu'minina, ko gonɗinɓe. Si wiyaama bismillahi, ñaame. Si wiyaaka bismillahi, wota on ñaamu. Wa ma lakum, ko ɗum heɓi on, ala ta'kuluna, on ñaamata, mimma dhukira, kon ko janta, ismullahi, innde Allah, alayhi, dow mum. Wa qad fassala lakum, gonɗi Allah laɓɓinani on, ma harrama alaykum, o harmini e hoore mon kon, illa ma turirtum ilayhi, sina so on ɓiƴƴike faade ñaamugol ɗum ɗon kon ko harmi. Wa inna kathiran, tabiti ko ɗuuɗi e yimɓe, la yudilluna, ɓe majjira, bi ahwa'ihim, sabu mbeleeɗe maɓɓe ɗen, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Inna rabbaka, tabiti Joom ma, huwa, kanko, a'lam, ɓuri anndude, bil mu'tadina, ɗaɓɓitayɓe ɓen. Wa dharu, terte, zahira al ismi, ko feeñi e junubu waɗeteeɗo e kene, terte mo. Wa batinahu, junubu waɗeteeɗo e gundo, terte mo. Terte fof, junubu ka waɗetee o zahiran wa batinan, nder e ɓaawo. Ka ɓerɗe mon wo, ka konnguɗi mon wo, ka golle mon wo, e kene wo, e gundo wo, terte junubu. Inna alladina ɓe yaksibuna al isma, faggitotooɓe junubu on, sayujzawna, aray ɓe yoɓe, bima kanu, kon ko ɓe laati, yaqtarifuna, ɓe fefindo. Wala ta'kulu, wota ñaamu, mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, ko innde Allah jantaaka e hoore mum, wa innahu la fisq, ñaamgol ɗum ko faasiqiyaagal. Wa inna shayatina, tabiti seytanuuji ɗin, la yuhuna, ɗi wahayina, ila awliya, e yiɓɓe maɓɓe ɓen, li yujadilukum, fii yo ɓen yeddondire mum. Wa in ata'tumum, son ɗoftike ɓe, innakum non la mushrikun, tawi kon shirkooɓe. Ɓe wi'i ñande goo seytaane arno tawi Nelaaɗo, sahaabaaɓe makko ɓen kan. Ɓe onon on wi'i ɗon hooli, ɗon teddini Allah mon on ka. Ɓe wi'i, hii. Ey, ko fii honɗum non? Onon si on warii ñaamon, wi'on ɗum ɗon no dagi, si Allah mon ɓurɗo on teddude on warii, wi'on ɗum ɗon no harmi. On tuma, Qur'aana, puisque ɗo haqqille heñan non, si wattanaali ɗaɗi jaɓay. A ƴetti laɓi a warii an. Ɗon ko an wari. A ñaami. Jooni non, Allah warii, addi kadi, ko Allah wari nge. Ay ɗon no harmi. Hara a teddinii Allah. Si ko philosophie tun gollira, haray o e ka. Mais si tawii ko sharia Allah on gollira, haray ko Allahu wi'i ko warɗon ko ñaamee, min ko wari ko wota on ñaamu. Ko kanko wona e ɗofteede, wona pehe, wona e gollireede. Hein? Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo, si on ɗoftike ɓe o philosophie maɓɓe ɗo, haray on shirki, on rewi seytaane. Parce que haray on daginii ko harmi, dagingol ko harmi ko shirku non. Haray on ƴetti place Allah o. Ma harmini ko dagi. Ɗum ɗon fof ko gootum. Yo Allah dandu en bone seytaane. Awa man kana, e ko laatiɗo maytan mayɗo, ko ɗo yi'oton non bani Adama so anndaa diina o jokka, haray ko mayɗo few. Awa man kana maytan, e ko laatiɗo ko mayɗo, fa ahyaynahu, men wurni mo, wa ja'alna lahu, men waɗani mo nuuran annoora, ndaygu men jonni mo torso, yamshi bihi, mo yaara on torso ɗon finnaasi e nder yimɓe ɓen. Annda oo ɗoo ko shirko woni, oo ɗoo ko naafiqiijo woni, oo ɗoo ko gomɗinɗo ni. Kaman masaluhu, wa ay wa omo misal mum fi dulumaati woni ka niɓe, laysa wonaali bi khaarijihi minha yaltoowo e niɓe ɗen. Kadhalika ko non zuyyina cuɗiranaa lil kaafiriina heeferaaɓe ɓen, ma kaanu ya'maluuna ko ɓe laati hiɓe golla ko. En anndi no woodi sahaabaajo tigi tigi fayda sappaaɗo ɗo. Bani Adama so tawi mo muti e majjere, himo halki e weemere, haray ko mayɗo ɓernde, sabu o gomɗinaa. Joomiraaɗo non wurnitiri ɓernde nden gomɗingol, fewni mo, hawrindini mo e jokkugol Nulaaɗo on. O wonti jooni mo wuura e on annoora peewal ɗon. Hakkunde yimɓe ɓen, mo suɓa ka tippe, mo suɓa ka toole, mo suɓa piiji fof, ɓay anndi ko harmi ko dagi e ko watte. Est-ce que on ɗon e neɗɗo mo suɓataa hay huunde, no majji, no jokki mbeleeɗe, senndiraa ko dagi e ko harmi, hettataako e ɗum kadi aduna, feewataa aduna, ɓen ɗiɗo ko gootum? Joomiraaɗo wi'i naa gootum de. Awa ko ni men laɓɓinanta, ko ni men cuɗanta heeferaaɓe ɓen ko ɓe laati ɓe golla kon. Wa kadhalika ko wan non ja'alna men waɗiri fi kulli qaryatin e saare wo saare akabira moolanaaɓe mujrimiha bandiiɓe saare nden. Liyamkuru fii yo ɓe fewju pee maɓɓe bonɗe ɗen fiiha ka saare. Wa ma yamkuruuna ɓe alaa fewjude illa bi anfusihim e wonkiiji maɓɓe ma yash'uruuna kono ɓe so anndude. Mo fewji feere bonde kanko jeyi nde. Ɓen nay jesay ɗo gay ka janforka wota o luggin o anndaa unotooɗo ton. Wa idha ja'athum si arii ɓe ayatun aya qaalu ɓe lan nu'mina men gomɗintaa. Hatta nu'ta haa men jonne misla ma utiya sifa ko jonnanoo ko rusulullahi nulaaɓe Allah yawtuɓe ɓen. Allahu Allah a'lam ɓuri annde hayso nokku yaj'alu ka watta risalatahu nelal makko ngal. Sayusibu alladina no fay heɓude ɓen ajramu bandiiɓe sagarun fanɗitugol yiltitagol wonta ley indallahi ka Allah. Wa adabu e lette shadidun sattuɗe bima kanu sabu ko laati ko yamkuruna ɓe fewja contre diina kan. Faman yuridillahu kala mo Allah faani an yahdiyahu nde Allah fewnata mo. Si Allah faalaama fewnde neɗɗo yashrah Allah yaajinay sadrahu ɓernde neɗɗo lil islam wonande l'islam on. Tawa ɗa yiɗi no wele ɗa faala anndude. Wa man yurid mo Allah faani an yudillahu nde Allah majjinta mo. Yaj'al Allah waɗay sadrahu ɓernde on ɗon ɗen. Dayiqan ɓiƴiinde harajan ɓittunde yaani tawa nde ɓiƴii hinde ɓitti hinde faaɗi. Ka annama yas'adu haray l'islam on no wa'ani mo wa ƴawoowo fi sama'i ka asamanuuji. Ko wiyeten ko wa ƴawnugol nagge e ɗaggal. Ko non mettirani fii heɗagol ma janngugol welataa mo few. Kadhalika ko non yaj'alu llahu rijsa Allah waɗirta soɓe ɗen. Ala alladina e dow ɓen la yu'minuna ɓe gomɗinaali. Wa hada an ɗo siratu rabbika laawol joom maaɗa mustaqiman feewngol ngol. Qad fassalna gonɗi men laɓɓini al ayata aaje ɗe li qawmin wonde ɓe yadhakkaruna ɓe no waajito. Lahum no ɗon ɓe daaru salami galle kisal lan inda rabbihim ka joom maɓɓe. Wa huwa Allah waliyyum woni ardiiɗo fii maɓɓe bima kanu sabu ko ɓe laati ko ya'maluna ɓe golla. Wa yawma ñande yahshuruhum mooɓe ɓe jami'an ɓe fop ya ma'shara al jinni kono yo dental jinna. Qad istakthartum, on ɗuɗɗinii boneeji, minal insi, immorde ɓe yimɓe. Emba on ɗuɗɗinii boneeji, yaani on cuɗanii ɓe yimɓe ɓe bonni buyne. Wa qala awliya'u minal ins, yimɓe yiɓɓe seytaanul ɗin ɓe wi'a, rabbana, Joomi amen, istamta'a, a waɗii dépense, ba'duna, woɓɓe amen, bi ba'din, e juuɗe woɓɓe. Bani Adama ka o heɓata gonngel ɗon, no mettani fii accitugol ɗum. Waɗi si tawi ko a yeeyo beere ɗo, manan kun heɓike ɗum. Aɗa accitugol welaa fii goy. Si ko e carte an wonɗaa heɓude, accitugol welaa fii goy. Si ko e zina, si ko e Guinée James, kala ka tawi ɗon anndande kiikalaaɓe bus, ɓay wiyataake moko ba neɗɗo yaaɗo kupoygol tigi tigi on. Yimɓe ɓe alaano golle, no jooɗori ni, no wi'i ko chômeur, mi anndaa. Ɗum no mooɓii ɗo hannde e nokkeeli no koosa kaydi hoy. Ñallal ngal fof no yurno ɗon ko yiyata aduna. Ɗum ɗon no hulɓini. Ɗum ɗon no hulɓini moƴƴa. Joomi amen he, a waɗino dépense woɓɓe amen juuɗe ɓe amen en e seytaanuuji ɗin. Tawi ko si men gollide maƴƴe. Ɗum ɗo anndi tawi lan miɗo anndi ka suka woni yeɗɗuɗo. Mo jogii kadi faamu. Kono himo mbirta e karamokoyaagal ngal moƴƴi non. Si haaju makko woni ɗo e 1000 dollars, ko 2000, no waawi ƴettude téléphone o nodda ɗi ara. So a wowlanii mo fii janngugol sunna, e tigi tigi on. Adde bitiki. Adde bitiki. So jonni lan bitiki, mi wallinay, si naa ɗum. Kono welani men fii tigi tigi muraad ɗin. Darni Konaakiri, ɗo darni pat nokkeeli buy seeɗa. Ko ɗum ɗon fof ko perdi. Bani Adama, si dépense makko woni e juuɗe seytaane, welnugol ngol ko seytaane welnu e juuɗe ma, welna e juuɗe seytaane, alaa perdi. Istamta'a ba'duna bi ba'd. Wa balagna, hewtii men, ajalana, laji amen. Ko ɗum woni happande amen. Alladi, nden, ajjalta lana, nde happanduɗaa men an Allah. Men wuuri e ɗum ɗon haa mayde tawi men ɗum. Qaala, Joomiraaɗo wi'a, annaaru, yiite ngen, maswaakum, woni werde mooɗon. Jooni a on naata yiite. Khaalidiina fiihaa, ko luttooɓe ton, illa ma sha Allah, si naa yeru ko Allah muuyi kon. Si tawi bonere nden hewtaa luttugol ton, woɓɓe yaltoyay. Ado on tigi kadi naatugol ton, hari Allah no muuyi ɗum ɗon o wontaa ton. Inna rabbaka, tabiti Joom maa, hakiimun, ko ñeeñuɗo, aliimun, ganndo. Wa kadhalika, ko wano non nuwalli, men ardinirta, ba'da zalimina, yoga e tooñooɓe ɓen, ba'dan, ɓeya, bima kanu, sabu ko ɓe laati ko, yaksibuna, ɓe faggito. Ko ɗum leydi. Tawi ɓe heɓi lamɓe bonɓe tun, yo yimɓe leydi ndin tigi ndartu. Ka tawi ko tooñooɓe tun woni e laamaade, anndu kadi ko tooñooɓe tun wona e laameede. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dahum. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi ba'da. Ni men ardinta tooñooɓe ɓen e hoore tooñooɓe ɓen. A sikkay ɗo ko goɗɗo tun woni e tooñude, kono so a were fii an tigi no wondirɗaa e ɓe waawɗaa ɓen. A tawi noon wa'i noon e hoore ɓe waaw ɓen, ko noon wa'uɗaa an kadi e hoore ɓe waawɗaa ɓen. Ko on gootu, ko ɓurduɗon ko feere. Ya ma'sharal jinn, ko onon yo dental jinna wal insi e yimɓe, alam ya'tikum, araano mon, rusulun, nulaaɓe minkum, jeyaaɓe e mon, yaqussuuna alaykum, ɓe no qissa non, ayaati, aayeeji an ɗen, wa yundiruunakum, ɓe no hulɓinira on, liqaa'a yawmikum haadha, hawrugol e nde ñalaande mon ɗo. Qaalu, ɓe, shahidna, meɗen seediti, ala anfusina, dow wonkiiji amen ɗin, wonde pellet ɓe yottini. Joomiraaɗo, wa gharrathum, hodii ɓe, alhayaatu dunya, ngurndan an, ari ko otooje, motooje, welooje, girdi girdinnagol, doga ɗo, ƴawra ɗo, ndaara télé, ndaara ballon, porto bardanno, ari ko ɗum ɓe jokki, ko ɗum ɓe hillino, ko ɗum hodii ɓe, ko ɗum ɗayni ɓe. Wa gharrathumul hayaatu dunya, wa shahidu, ɓe seeditike, ala anfusihim, dow wonkiiji maɓɓe ɗin, annahum, kamɓe, kaanu, ɓe laatike, kaafiriina, yedduɓe. Daalika, ko waɗi ɗum, an lam yakun rabbuka, ko ɓay Joom maa laataaki, muhlikal qura, haylkoowo ca'e, bi zulmin, tawa ko sabu tooñe, o tooñuɗe. Wa ahluha, tawa yimɓe ca'e ɗen, gaafiluuna, ɓe anndaa ko ɓe jokki immorde e boneeji. En tant que ɓe anndaali ko ɓe jokki kon no harmi, Joomiraaɗo halkataa ɓe. Ɓe neeminoto ɗon. Ko ɓe heɓoo ko fanɗi o aroowo yottina. Ɓe saloo non. Ko ka salaare halakuyee arata. Wa li kullin darajatun mimma amilu, mo kala ko golli, haray no mari daraja ɓeɗo ɗum immorde e golle makko ɗe. Wa li kullin, no woodani gooto kala, ka yani wali kala golluɗo e nder ɗoftagol Allah subhanahu wa taala, ma o golli e yeddugol Allah subhanahu wa taala, tawi mari martabaaji immorde e golle makko ɗen. Mimma amilu. Wa ma rabbuka, Joom ma wonaa bi ghafili, welsinɗo, amma ya'maluna, gaa ko yimɓe woni e gollude kon. Wa rabbuka al ghaniyu, ko Joom ma woni galo on, dhur rahmat, Joomiraaɗo yurmeende nden. In yasha, si o muuyi, yudhibkum, o naɓay on. Wa yastakhlifu, o lontina, min ba'dikum, ɓaawo mon, ma yasha'u, ko o muuyi wo, kama ansha'akum, wano o wilintiniri on, min dhurriyyati qawmin akharina, on ɓiɓɓe woɓɓe goo. Enen ɗo fof hiɗen anndi, ɗen marno mawɓe, hiɗen marno maama sorooɓe, kono hannde ɓen honto woni? Awa enen kadi yo felliten. Ñande goo tawi feƴƴi ko ɓe kadi won ɗo. Innama tu'aduna la aati, annde ko fodaɗon ko fof ko aray ɗum. Wa ma antum, wonaali bi mu'jizina, laawotooɓe. On ɓurataa, on ronka. Wonde Allah ronki on. Ngol wi'i ɓe, ya qawmi, kono ɓe, i'malu, golle, ala makanatikum, dow pilaasiiji mooɗon, inni aamilu, min ko mi golloowo. Golle ka wonɗon, mi gollay ka mi woni. Fa sawfa ta'lamuna, aray anndon, man takunu lahu, ko mbo laatantoo ɗum, aqibatu daari, battane galle ɗen. Innahu, Allah, la yuflihu zalimuna, malataa tooñooɓe ɓen. Wa ja'alu lillahi, ɓe waɗani Allah, mimma zara'a, immorde ko Allah remi kon. Mimma zara'a min al harth, ko Allah fuɗini kon ka gese. Wal an'ami, e ko Allah fuɗini kon ka muumi neemoraaɗi. Ma neemoraaɗi ɗin tigi o waɗani, ɓe waɗani ɗon Allah nasiban, geɓal. A, shirkooɓe no waɗa ko kaani. Ɓe waɗani Allah geɓal. Fa qaalu, ɓe wi, haada, ɗum ɗo, lillahi, ko Allah jeyi. Bi za'mihim, e aaƴande maɓɓe. Wa haada, ɓe wi, ngal geɓal ɗo, li shurakaa'ina, ko sanamuuji amen ɗin. Ɓe sendani Allah e sanamuuji ɗin. Ɗa anndi ko ɗum poɗɗonoɗen aaya on. Wa hum bi rabbihim ya'diluun. Kamɓe ko sendanayɓe Allah e piiji goo, faamina noon ko ɗon woni e nunɗude. Allahu akbar. Fama kaana, kala ko laati, li shurakaa'ihim, tawa ko geɓal sanamuuji maɓɓe ɗin, fala yasilu ila Llahi, ɗum ɗon hewtataa Allah. Ko satti woo ittataake ko sanamu jeyi kon naɓane Allah. Fama kaana, kono kala ko laatani, ayna, wa ma kaana lillahi, ko tawi kon noon ko Allah jeyi kañum, fa huwa yasilu, ɗum ɗon no waawi hewtude ila shurakaa'ihim, faade sanamuuji maɓɓe ɗin. Joomiraaɗo wi, sa'a ma yahkumun. Ina wasi ko ɓe waɗata kon fof no wela Allah. Kono ɓe holli ko haa honto ɓee ɗoo yawi Allah. Si ɓe ittani Allah leemunehi, e misal, ɓe ittani sanamuuji ɗin leemunehi, ma ɓe ittani Allah manngohi, ɗum ko kirte fii Allah, ɗum ɗa ki manngohi ɗa ko sanamu jeyi. Henndu ndun wifi, ko hibbi e ley leggal kala, ɗum ɗon okkire telen ɗon. Amma ko jillondiri kon, ɓay anndaaki si ko iwiri ka sanamu kon, maa ko iwiri ka Allah kon, kombu leɗɗe mum ɗum jorti ɗum ɗon, ko ɓe mooɓi ɗum ɗon fof ɓe jonnana sanamuuji ɗin. Ɗon ko mbo ɓuri teddude ka maɓɓe? Ko sanamu on. Jawmiraaɗo wolliti ɗum ɗon. Tawi no ɓoyli. Si ko dammi ko noon, si ko no fonen sifalanaade ni. Wa kadhalika, ko noon zayyana, cuɗirani, li kathirin, ko ɗuuɗi, minal mushrikina, immorde e shirkooɓe ɓen. Yani ko noon cuɗirani ko ɗuuɗi e shirkooɓe ɓen, qatla awladihim, warugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, shurakaa'uhum, sanamuuji maɓɓe ɗin. Ko hombo cuɗani shirkooɓe ɓen warugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, kamɓe shirkooɓe ɓen? Hombo cuɗani ɓe? Shurakaa'uhum, ko sanamuuji maɓɓe ɗin. Yani wa kadhalik, ko wano noon, zayyana shurakaa'uhum, sanamuuji maɓɓe ɗin cuɗirani, li kathirin, ko ɗuuɗi, minal mushrikina, immorde shirkooɓe, qatla awlaadi, warugol ɓiɓɓe maɓɓe. Ani ko ɗon woni maana on. Li yurduhum, fii yo ɓe halku ɓe. Ɗo ko unagol. Wal yalbisu alayhim, e fii yo ɓe jilɓin e hoore maɓɓe diinahum, diina maɓɓe, ko ɓe jiiɓindira. Walaw sha Allah, so Allah no muuyno, ma fa'alu, ɓe wattaano ɗum. Fadharhum, terto ɓe, ma yaftaruna, ko ɓe woni fefindaade. Wa qaalu, ɓe wi, haadihi, ɗii ɗoo, an'aamun, ko muumunteeji, wa harsun, e gese. Hijrun, ɗum ɗoo haray howaama, hiwaama. Ko ɗum woni toŋaama. Ɗoo ko muumi neemoraaɗi e gese toŋaaɗe. Laa yat'amuhaa, ñaamataa ɗe ɗoo, illa man nashaa'u, si wonaa ɓe men muuyi. Bi za'mihim, ɗum kadi ko e aaƴaande maɓɓe. Wa an'aamun, e muumi neemoraaɗi, hurrimat, harminaaɗi, zuhuruhaa, ɓabbe mum, ɗi waɗɗataake, ɗi rondataake. Wa an'aamun, e muumi neemoraaɗi, laa yadkuruuna, ɓe jantataako, isma Allah, innde Allah, alayhaa, e dow majji, si ɓe hirsude ɗi. Ko innde sanam woltee. Ɗum ɗoo fof iftiraa'an alayhi, ko fefindagol e hoore Allah, fena e hoore makko. Sayajzihim, Allah aray yoɓa ɓe bima kanu, ko ɓe laati ko yaftaruna, eɓe fefindoo. Wa qalu, ɓe wi, ma fi butuni hadhihi al-an'ami, ko woni e deedi ɗi muumi neemoraaɗi ɗo. Ɓe wi ɗum ɗo khalisatun, no hertani, li dhukurina, worɓe amen ɓen. Ko worɓe tun ñaamata ɗum ɗon. Wa muharramun, no harmina, ala azwajina, e dow sonnaaɓe amen ɓen. Wa in yakun, si laatike maytatan, jiibe, kon ko tawi no hertani worɓe ɓen kon, si woni jiibe, fahum, awa, kamɓe fof, worɓe ɓe, wo rewɓe ɓe, wo fii e jiibe on, shuraka'u, tawi ko ɓe kafuɓe. Sayajzihim, Joomiraaɗo aray yoɓa ɓe wasfahum, o sifa no mo ɓe sifori ɗo. No ɓe wa'i ni, Allah yoɓay ɓe ɗum. Innahu, Allah, hakimun, ko ñeeñuɗo, alimun, ganndo. Kadi ko goonga, khasira, perdi, alladina, ɓen, qatalu, warɓe, awladahum, ɓiɓɓe mum, safahan, jafoyaagal, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Yimɓe ɗuɗɓe non waɗi ɗum ɗo, no gasa e sahaabaaɓe tedduɓe goo tawi wari ɓiɓɓe mum safahan bi ghayri ilmin, ɓay ɓe naataali ka Lislaam. Tawi on saa'i ko ɓe jafooɓe, ko ɓe sufaha, tawi kadi ɓe alaa ganndal, wahi o araali. Ɓe tuubaali taw. No woodi woɓɓe maɓɓe waɗaynooɓe piiji, si ɓe annditii non ko ɓe waɗi ɓiɓɓe maɓɓe jiwɓe ɓen kon. Wano ari goɗɗo goo mo ɓe filli mo, mi anndaa si no selli. O yahi jasugol wattina ɓiɗɗo makko jiwo on. Jihu makko kun, o yaade makko. O jasa, jiwun kun honkana mo nduggu ngun. Ɓe gerdi non haa o gayni ngayka o faalaa ko ƴetti ko walli ton ombi. Ko wuuri. So annditiino ɗum ɓay o tuubi, ɓe yo faɗɗituno wonde. Tawi ko jofoyaagal, ko an, ko majjere. Wa harramu, ɓe harmini, ma razaqahumullahu, ko Allah arsiki ɓe kon, iftira'an ala Allahi, fefindagol e hoore Allah. Kadi ko goonga, dallu, ɓe majji, wa ma kanu, ɓe laataaki, muhtadina, feewɓe. Wa huwa alladhi, ko Allah woni ansha'a, sincuɗo, jannatin, jardinji, ma'rushatin, ma hiwa, yani howaaɗi, ma rimayɗi. Ma'rushatin. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi awjada lakum basatin minha ma huwa marfu'un anil ardi kal a'nab. Ma'rushat toowɗi, ɗum de ɓe firi ɗo. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni sincanɗo jardinji toowɗi, yani ko ɗum woni fuɗayɗi toowa. Wa ghayru ma'rushat, e fuɗayɗi kono hara toowa moƴƴa, ala leɗɗen toowaali. Wan nakhli, e tamar, wa zar'u, e remuruuji, mukhtalifan, luutondirɗe, ukuluhu, ñaametee mum. Ko annon pellet kaccu e banana na gootum. Hein? Leemneere si weli e ñamakuure na gootum. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi ñaametee mum on luutondi. Wa zaytun, e raisin, wa rumman, e rumman. Sewkoy. Mutashabihan, nanduɗi, wa ghayru mutashabihan, ɗi nanda. Kulu, ñaame, min samarihi, ɓiɓɓe leɗɗe ɗen, idha asmara, si ɗe remi. Wa atu, jonnon, haqqahu, jakka muɗum on, yawma hasadi, ñande soñugol ngol. Ko tawi ko rema e ko aawa, haray kañum jakka mum ko yalte ko ñande soñugol ngol. Naawigol hitaande rewre hoore muɗum. Wala tusrifu, wota on feƴƴintin ñaamugol ngol. Innahu, Allah, la yuhibbul musrifina, yiɗaa feƴƴintinooɓe ɓen. Wa minal an'ami, no woodi e mummunteeji, hamulatan, ɗi anndanɗaa hoore maa ko ronndotooɗi, wa farshan, e weƴƴiteteeɗi. Ko ɗum woni o heblani on mumunteeji fii hamlu, ronndugol ɗi. Hiɗi njanɗi, hiɗi toowi wano gelooɗi ɗin. Goɗɗi non waɗanaaka tigi tigi ronndugol, sabu ɗi fanɗi e ɓattagol leydi ndi, wano na'i ɗin e dammi ɗin. Hamulatan, haray ɗii ɗoo ko njani ɗin, ɗii ɗoo haray newnaa yo ronde, de baboy koye naɓi dow. Wa farshan, ɗii ɗoo newnaaka yo ronde, wano na'i ɗin e dammi ɗin. Ɗon ɓe ronndugol alaa e muɗum. Kono non no waawi wallitoreede remugol gese ɗen. Ronndotaake dolle, kono reminee ngesa, wano sarin e ko nannditata e muɗum. Tabaraka wa taala, ay kulu, ñaame, mimma razaqakumullahu, ko Allah arsiki on kon. Wala tattabi'u, wata on jokku, khutuwati shaytan, taɓalle shaytan. Innahu, shaytan, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño moɗon, mubinun, ɓannguɗo ngayngu. Samaniyatu azwajin, jeetati resindirayɗi. Jeetati resindirayɗi. Jeetati wondayɗi. Min ad-da'ni, ka baali, isnayni, ɗiɗi. Wa min al-ma'zi, ka be'i, isnayni, ɗiɗi. Qul, ɓe, adh-dhakarayni, ko saakaari ndin e siikuliiri ndin, harrama, woni ko harmi, amil unsayayni, kaa ko neene wii ngin e neene bamban. Neene bamban ka be'i, ma neene wii ngin ka baali. O anndi ɗon woni nayi. Caaka e ciikuli woni jelu. Neene wii e neene ba woni jelu, woni nayi. Ko hombo e ɗii ɗoo harmi, ɓay ɗon harmini mumunteeji goo? Tabaraka wa taala wi, amma shtamalat alayhi, kaa ko kon ko mofti ɗum, arhamul unsayayni, renngaaji deyi ɗin ɗiɗi, kaa ko ko ɗi duñi kon harmi. Nabbi, yani, neene ba mbewa mban e neene wi baali ngin, ko ko ɗin duñi kon harmi. Nabbi'uni, yeetoree lan ɗum, bi ilmin, ganndal, in kuntum, so laatike, sadiqina, ko goonguɓe. Addee ka tippuɗon harmin ɗon ɗi. Wa minal ibili, ka gelooɗi, isnayni, ɗiɗi. Ɗum woni gelooɗi ɗin, awa, neene ba mban, ko ɗum woni neene ba ngelooba mban, e kalaldi ngelooɗi ndin. Wa minal baqari, ka na'i, isnayni, ɗiɗi. Ko ɗum woni, honno, anno, neene wi, neene ba nagge ngen, kañum ma e ngaari ndin. E ngaari ndin. Qul, ɓe, adh-dhakarayni, ko gori ɗin ɗiɗi, harrama, harmi, ngaari nagge ndin e ngaari ngelooba mban, amil unsayayni, kaa ko deyi ɗin ɗiɗi harmi, neene ba, neenewe nagge ngen e neene ba ngelooba mban, amma shtamalat alayhi, kaa ko kon ko mofti ɗum, arhamul unsayayn, renngaaji deyi ɗin ɗiɗi, ko ɗum woni neenewe nagge ngen e neenewa ngelooba mban. Am kuntum, kaa on laatike, shuhadaa, tawaaɓe, idh wassakumullahu bi hada, ko Allah wasi on yo on harmin ɗi. Faman adlamu, alaa fotɗo tooñde, mimman iftara, te on fefindiiɗo, ala Allahi, hoore Allah, kadiban, fenaande, Li yudilla nnasa, yo majjinir yimɓe ɓe, bi gayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Taƴagol ton liɓa, taƴa liɓa. Inna Allaha, Allah, la yahdi, o fewnata, al qawma zalimina, ɓe tooñooɓe ɓen. Qul, wi'ɓe, la ajidu, mi tawaali, fima uhiya ilayya, ko wahayinaa e an kon fow, mi tawaali ton muharraman, no harminaa, ala ta'imin, e dow neeminagol, yat'amuhu, mo wonɗon e neeminagol e muuɗum, illa an yakuna, so wonaa laato, maytatan, jiibe, aw daman masfuhan, maa ƴiiƴan rufaaɗan, aw lahma khinzirin, maa teewu kose. E dow ɗii sifaaɗi fop, ɗii wowlaaɗi ɗoo fop, mi tawaali ko wahayinaa en ko huunde e ɗii no harminaa e dow on ñaamuɗo ɗi, ala ta'imin, e dow on ɗon ñaamude ɗi, ko ko jantaa ɗoo, si wonaa si rewii ngol laawol ɗoo, wona dam, mayta, dam, lahmu khinzir, fa innahu, ɗum ɗon rijsun, no soɓi. Aw fisqan, de sa ma toode ñaamugol ɗum ko o ɗoo aw maana makko on ko bal. Aw toode fisqan, ñaamugol ɗum ko faasigaaku, uhilla, ko waɗi noon ɗum ɗon daginiraama, ko ɗum woni wariraama li gayrillahi bihi, tawi naa fii Allahu. Wa man idturra, kala noon faaɗiraaɗo, ɓittoraaɗo, gayra baghin, hara wonaa bewɗo, wowɗo ñaamude, wala aadin, wonaa yawtinayɗo ka haaju noddi ɗon. Beru ko o tigi ɓitti kon, ko beru ɗum ɗon o ñaamata, haray naa si ɗam feƴƴi o yandi, ɓay on tigi fuɗɗino ko yo gaynu nguu ɗoo. Fa inna rabbaka, tabiti Joom maa, gafurun, ko yafto, rahimu, yurmeteeɗo. Wa ala alladina, ko e dow ɓen haadu, har Yahuudankoɓe, harramna, men harminno, kulla di dufurin, kala ko jogii feɗaandu. Wa min albaqari, men harmini e na'i ɗin, wal ganami, e dammi ɗin. E na'i ɗin, wa min albaqari wal ganami. Jaka noon Yahuudu harminanno piiji buy, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Kono noon naa ɗi fof na'i ɗin e dammi ɗin men harminno alayhim, e hoore maɓɓe. Wa min albaqari wal ganami, harramna, men harmini, alayhim, e dow maɓɓe, shuhumahuma, fayfayru majji on. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sina fayfayru waaliindu ndun e hoore ɓaawo na'i ɗin e dammi ɗin, ko woni kon e ɓaawo ɓabbe majji on. Awil hawaya, ma fayfayru wondundu e tetekki ɗin, ɗum ɗon kadi harma. Aw makhtalata bi adin, ma mbuso kon, fayfayru jillondu e ƴi'al ngal, ko ɗum woni mbuso kon, ɗum ɗon kadi harma. Ko lutti ko men harmini. Zalika, ko men harmini ɗo ɗum, zalika, ko harmingol non, jazaynahum, men yoɓirnooɓe, bi baghihim, bewre maɓɓe nden. Wa inna la sadiquna, tawi men goongi, men tooñaaɓe. Fa in kaddabuka, si ɓe fenni ma, faqul rabbukum, Joom mon, zu rahmatin, ko jom yurmeende, wasi'atin, yaajunde. Wala yuraddu, ruttataake, ba'suhu, nanngal makko ngal, anil qawmil mujrimina, ga yimɓe banndiiɓe ɓen. Sayaqulu alladina, no fay wi'ude ɓen, ashraku, shirkooɓe, law sha Allah, sallama ma ashrakna. Sallano mu'no men shirkataano, wala aba'una, baabiraaɓe amen kadi shirkataano. Wala harramna, men harmintaano kadi min shay'in, hay huunde si Allah no muuyno. Hina say wo muuyaande nden dallinorte jaɓo. Ko ɗum goɗɗo wino Seydina Omar, wo Allah muuyi mi wujji. Seydina Omar maaki Allah muuyi mi taƴete junngo ngo. Ah, ɗin noon ɗi no muuyaama. Ah. Parce que ko ɗaɓɓugol dalil ka dalil alaa. Ko Allah muuyi ɗo, o heɓi fattu, nde goɗɗo no wolira noon no metta mi ceeb, parce que o yawoto Allah on. No woodi, si ɗa teddini mo rewata o, no woodi ko a takkata e makko. No woodi no a takkirta e makko kadi, a bakata e makko. Mais kono yimɓe mbayna wattana yiila, kono ɓe wolay tun. Muuyaande Allah nden no yaaji. Sa waɗi, himo muuyi ya waɗu. Sa acci ɗon, himo muuyi ya accu ɗon. Sa heppi waɗde, himo muuyi ɗum. Sa heppaali waɗde, himo muuyi ɗum. Amara ngal rewata haa yalta e muuyaande. Ko ɗum waɗi nde jaɓata ko wonde dalil tawi wo. Ko ɗum waɗi salafu salihina en ñande goo, goɗɗo wino piiji ɗin fop ko kodduriya. Fus ko wawɗa, aɗa wawi wa leeɓol haɓɓangol. Oya naaɗi a waali bentimo. O wi ndaari ko waɗɗa, o wi na min dey, ko kodduriya on. No woodi e piiji goo na non ɗi faamirte. Allahu tabaraka wa taala o jaabi ɓe. Kadhalika, kono ɓe wowliri ni, ko wano non kaddaba fenniri alladina ɓe min qablin adiiɓe ɓee ɗoo. Hatta daaqu, haa ɓe meeɗi ba'sana lette amen ɗen. Salagol ɗo accitugol huunde wiya ko Allah muuyi, ko ɗaɓɓitugol lette kadi waali. Qul, wi'e ɓe, hal indakum, est-ce que no e juuɗe mon min ilmin ganndal, fa tukhrijuhu lana, yaltinanon men ngal, yaltinanon men ngal. In tattabi'una, wonaali ko jokkuɗon, illa zanna, sina tamƴinaare, jiccaande kadi. Wa in antum, wonaali illa takhrusuuna, sina hottotooɓe. Qul, wi'e ɓe, fa lillahi al-hujjatul baalighatu, ko Allahu woodani hujja ɓannguɗo on, timmuɗo on. Falaw sha'a, si Allah no muuyno, la hadakum, fewnan on, ajma'ina, on fof. Qul, wi'e ɓe, halumma, addee, shuhada'akum, seedeeɓe mooɗon, alladina, ɓe, yashhaduna, ɓe no seedito, anna Allah, wonde Allah, harrama hadha, o harmini ɗi, ɗi harminɗon ɗo. Fa in shahidu, si tawii le ɓe addii seeditotooɓe ɗum, fala tashhad, an Muhammad, wota seedita, ma'ahum, wonde maɓɓe, ma ɗum an julɗo. Wala tattabi, wata jokko, ahwa alladina, mbeleeɗe ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeji amen ɗen. Walladina, ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bil akhirati, laakhira on. Wa hum, kamɓe, bi rabbihim, ko Joomi maɓɓe, ya'diluuna, ɓe fonnata e goɗɗum goo. Qul, wi'u ɓe, ta'aalaw, aree, atlu, mi jannga, ma harrama rabbukum, ko Joomiraaɗo on harmini, jeyɗo on ko harmini, alaykum, e hoore mooɗon. Alla tushriku bi shay, wota on shirkan mo hay huunde, parce que mo harmini shirk. Wa bil walidayni ihsana, moƴƴe e maɓɓe, hattirde e moƴƴagol, waɗi mo harmini ƴaggangol mawɓe muɗum. Wala taqtulu, wota waru, awladakum, ɓiɓɓe mon ɓen, min imlaqin, hulugol ɓilla. Nahnu, minen, narzuqukum, arsikata on, wa iyyahum, e kamɓe. Wala taqrabul fawahisha, wota ɓatto soɓuɗi ɗin, ma zahara, ko yaltiti e woni e kene, minha, majji, wa ma batna, e ko suuɗi. Wala taqtulu nafsa, wota waru wonki, allati, kin, harrama Allah, ki Allah harmini warugol, illa bil haqqi, sinaa ki bonnu ko ki warire. Zalikum, ɗii ɗoo ɗi Allah jantani on, wasaakum bihi, woni ɗi o wasi on, la'allakum, wonno jo onon, ta'qilun, on haqqilay. Eyo, awle fu. Wala taqrabu, wota ɓatto, malal yatimi, jawdi al yatima, illa billati, sinaa ngol ɓattangol, hiya ahsan, ɓurngol moƴƴande jawdi ndin, hatta yablugha, haa o timmina, ashuddahu, doole makko. Wa awful kayla, timmine etugol ngol, wal mizana, e peesugol ngol, bil qist, no nunɗiri. Ɗum ɗo kadi no woɗɗiti Gine en hannde. Sikkeeli hoy koye fof, goɗɗum ɗum a tawi hay baafata no sunna hibba e muɗum. No woodi sikkeeliiji goo. So a yehi ɗo ka maarooji etetee goo, a tawi no ɓe etirta noon no kaani, no hulɓini, waɗi ɓe jogii sariyaaje ɗiɗi. Ɗum ɗo mi annda ɗum kala soodoyoowo. No woodi jogiiɓe sariyaaje ɗiɗi. Ndeya sariyaare, maa nduya pootir, no sunna buusi fayda fecce tumbo. Anndi buusi nande miran kun seeɗa. On ɗon no ira nder ton. Ndeya, no yeɗɗi, no njanɗi, no yaaji, ella wo alaa e mum, so a hewti a weltoto. Nden no eta haa heewi jooɗi. So a hewti ɓe fuɗɗotaa kon ɗon taw de ɓe wancinan. Sakko mettoɗaa kon ɗon. A hewti ɓe hibbay kon ɗon taw. Ɓe ira nden nde ɓe joƴƴinnoo ɗon. Ɓe nanngoya kuma hebbinaa kum. Ɓe juru juranana ma ɗo haa ɓe gayna. Ɓe ira kum ɓe ƴawna nde ɗa ɓe joƴƴina. Jamma ɓe bari go'o ko non woni e ɗaɓɓirde jawdi. Kono on tigi tawoya ɗo, inchallah. La nukallifu nafsan, min fawaali wonki, illa wus'aha, sinaa ko ki yaajiraa kon, mbele ko ki mari kon. Wa idha qultum, so on wowlay, fa'dilu, nunɗere, walaw kana dha qurba, si ko joomiraaɗo ɓattondiral won ɗon seeditaade e dow mum. Sa wowlay, wowlu goonga hoore wonɗo wo wonɗo. Wota fenu e hoore makko kan saamo, wota fenan mo wo ko kadi ko hewta. Wa bi ahdillahi, ko haldiduɗon e Allah kon, awfu, hunne. Ay, taw woni julɗo a ƴetti ndin aadi, aray timmi, a wi la ilaha illallah. Zalikum, ko ɗum ɗon mo wasaakum bi, woni ko Allah wasi, ko wasiyo, la'allakum tadhakkaruna, on no waajitata. Wa anna hadha, wonde ɗum ɗo, sirati, ko laawol an ngol, mustaqiman, feewngol, fattabi'uhu, jokkee ngol. Wala tattabi'u subula, wota jokku laawi ɗin, fatafarraqa bikum, ɗi senda on, an sabili, laawol Allah ngol. Zalikum, ɗum ɗo mo wasaakum bi, woni ko wasi on, la'allakum, no jooɗon, tattaquna, reenoto e makko. Thumma atayna, tawti men okki Muusa alkitaba, deftere nden, tamaman, timmunde, ala alladhi, e dow on alhaali, ahsana, ɓurɗo moƴƴude. Yani timmude, timmunde, timmoode, no ɓuri moƴƴirde. Wa tafsilan, ko laɓɓinde, li kulli shay'in, kala huunde, hudan, ko de peewal, rahmatan, ko yurmeende. La'alla, wonno jooɓe ɗo, bi liqa'i rabbihim, hawroygol e Joomi maɓɓe, yu'minuna, ɓe gomɗinay. Wa hadha alqur'ana, nde ɗo, kitabun, ko deftere, anzalnahu, men jippinino, mubarakun, heewnde barki. Fattabi'uhu, jokkee nde. Wattaqu, reene tikkere Allah, taw tikkan on, la'allakum, wonno jooɗon, turhamuna, on yurminte. An taqulu, men yewtorani on ɗo ko fii wota on wi'u, innama unzila alkitab, anndu ko deftere jippina, ala ta'ifatayni, ko dow feddeeji ɗiɗi, min qablina, ado amen. Wota onon shirkooɓe ma, onon Qurayshi ma, Arabu e Fulɓe e Maninka e ko nandi e muɗum, ɓale e dane. Wota wi'u he, ko defte jippi o ko e dow Yahuudu e Nasaara, ta'ifatayni, feddeeji ɗiɗi, min qablina, ado amen. Wa in kunna, menen noon men laatinoke, an dirasatihim, ga e no ɓe janngirta, e no ɓe jannirta noon, la ghafilina, ko men welsindiɓe, men faama fii ɗen ɗon ɗiɗi tigi tigi on. Aw taqulu, ma wi'on, law anna unzila alayna, hara menen kadi jippinano e dow amen alkitaabu deftere, la kunna, men laatano, ahda, ko menen ɓuri feewde, minhum, e di Yahuudu e Nasaara, ɓen ɓe ɗe jippi e mum. Faqad ja'akum, gondi are mum, bayyinatun, hujja ɓannguɗo, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon, wa hudan, e peewal, wa rahmatun, e yurmeende. Faman azlamu, alaa hoɗɗo tooñude, mimman kaddaba, toon fennuɗo, bi ayati llahi, jalla ɗe, wa sadafa anha, o sakki ɗe. Sayajzi alladhina, Allah no fayi yoɓude ɓen, yasdifuna, ɓen sakko, an ayatina, aayeeje amen ɗe, ɓen falooɗe, salooɗe. Men yoɓa ɓe su al adabi, lette bonɗe ɗen, bima kanu, sabu ko ɓe laati ko, yasdifuna, ɓe sakko aayeeje ɗen. Hal yanzuruna, ene ɗon habbiti, illa an ta'tiyahumul malaikatu, sina malaika ara e mooɗon. Nde malaika arata e ɓee ɗoo ɓe habbi, go'o, ɗum ko halkugol ɓe. Aw ya'tiya rabbuka, ma Joomi ma ara, ɗum ko hasibugol ɓe. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ma yoga e aayeeje Joomi ma ara, ɗum ko alamaande darngal. Yawma, ñande, ya'ti, ari, ba'du ayati rabbika, yoga e aayeeje Joomi ma. La tanfa'u nafsan, nafata wonki, imanuha, gonɗinal makki nden ñande. Lam takun, si tawii ke laatanooki, amanat, hiki gonɗinno, min qablu, ko adii nden ñande. Aw kasabat, tawa, aw on ɗo kadi ko bal. Tawa kadi hiki faggitino fii imaanihaa, e gomɗinal makki on, khayran, moƴƴere. Mo tawnoo gomɗinaa gollaali ko moƴƴi haa nden ñande waɗi, ɗee aayeeje ɗe ari naange ngen fuɗi, ka nge mutirta ɗum. Haray dammugal tuubuyee ngal fermaama. So o wiɗo hannde kadi astaghfirullah, nafataa buuj. Na on tigi habba ɗon. Qul intadiruu, yeeto ɓe habbe, inna minen muntadiruuna, ko min habbitiiɓe. Inna alladina ɓen farraqu diinahum, sennduɓe diina maɓɓe kam. Wa kaanu, ɓe laati, shi'an, shi'a. Kaa ko feddeeji. Ɗum ko gootum. Hay huunde feccaaɗo e mofte ɓuri shi'a rafida. Yaaɓe ka galle Nelaaɗo, senndi ɓeynguuli Nelaaɗo ɗin. Yahi ka ɓiɓɓe Nelaaɗo, senndi ɓiɓɓe Nelaaɗo ɓen. Yahi ka bappiraaɓe Nelaaɗo, senndi mo bappiraaɓe ɓen. Yahi ka sahaabaaɓe Nelaaɗo, senndi sahaabaaɓe ɓen. Ari ata senndi jamaa on haa ka joɗɗen ɗo hannde. Hambo woni shi'an ɓuri ɓe. Kono faalaa ɗo yaade shi'an shi'a. Rafida non o watta ɗum. Waɗi jamaanu Ali e Muawiya e jamaanu maɓɓe kamɓe ɗin hari jokkuɓe ɓe mo kala ko wiyata ko shi'a. Shi'a Muawiya e shi'a Ali. Ko on tigi wattu rafida on, saliiɓe ɓen. Lasta laataaki minhum e maɓɓe fi shay'in fus, huunde on alda ɓe. Innama amruhum, anndu fiyaake maɓɓe, ilallahi, ko faade ka Allah. Summa yunabbi'uhum, o yettoo ɓe, bima kanu, ko ɓe laatinoo ko yaf'aluna, ɓe golla. Man jaa, kala arɗo, bil hasanati, e moƴƴere, falahu, nodde mo, ashru amsaliha, 10 ande moƴƴere. Man jaa, kala arɗo, bis sayyi'ati, e bone, fala yujza, o yoɓataake, illa mislaha, sinaa yeru bone on. Wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Qul, yeeto ɓe, innani, no min, hadani, fewni, rabbi, joomi an. Joomi an fewni lan, ila siratin, faade laawol, mustaqimin, feewungol. Diinan, diina, qiyaman, dariika, diina feewuka. Millata Ibrahima, laawol Ibrahima ngol. Hanifan, diina seluka ella, welka waɗude. Wa ma kana, o tawanooka, minal mushrikina, e shirkooɓe ɓen, o laatanooki mo tawa e shirkooɓe ɓen. Qul, wi'u ɓe, inna salati, tabiti julde an nden, wa nusuki, e dewe an, hajju haa kirse ɗen, wa mahyaaya, e ngurndan an ɗan, wa mamati, e mayde an nden, lillahi, ɗum ɗo ko Allah woodani, rabbil alamin, jeyɗo tagooreeji ɗin. La sharika lahu, mo hawti ɗum ɗo alaa. Wa bidhalika umirtu, ko ɗum mi yamiraa, wa ana awwalul muslimina, ko min adii fop e mofte ɗen jebbilanagol ɗum. Qul, wi'u ɓe, a ghayra Allahi, ko goɗɗo goo mo hinaa Allah, abghi, mi ɗaɓɓata, rabban, jeyɗo, ko jeyammi. Wa huwa, Allah, rabbu kulli shay'in, kanko jeyi kala huunde. Wala taksibu, faggitataako, kullu nafsin, wonki wonki, illa alayha, sinaa ko ki rondo. Kala ko wonki faggiti, kan ki ronditoo ɗum. Illa alayha, sinaa e hoore makki. Wala taziru, rondotaako, waziratun, rondiiki, wizra, dongal, ukhra, wokki goo. Summa ila rabbikum, faade ka joom mon, marji'ukum, woni artirde mon nden, fa yunabbi'ukum, o yeetoo on, bima kuntum, ko laatoɗon, fihi mum, takhtalifuna, eɗon luutondira. Wa huwa alladhi, ko Allah woni, ja'alakum, waɗuɗon, khala'ifal ardi, lontondirooɓe ka leydi ɗo. Wa rafa'a, towni, ba'dakum, woɓɓe mooɗon, fawqa ba'din, senngo dow ɓeya, darajatin, darjaaji. Liyabluwakum, fii yo jarribo on, fima ataakum, e fii ko okki on kon. Inna rabbaka, tabiti joom ma, sari'ul hisabi, ko sari'ul iqabi, ko yaawuɗo lette. Wa innahu, no Allah, la ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. He. A yataake ronkaama nan. Na. Miɗo yiya woɓɓe. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.